innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi ko innde Allah. Naam. Qad sami Allahu, wallahi Allah nani, qawla allati, konngol on, tujadiluka, mo en ruttinay ma. Naam. Fi zawjiha, e joom galle mum. Naam. Wiyete Khawlatu. Debbo ne wiye Khawlatu. Naam. Ko gorko o tawnoomo kanko Khawlatu. Naam. Omo juula. Naam. Wiyaama Khawlatu noon. Naam. Ko joom suudu goɗɗo ne wiyee Awsu bun Samit. Naam. On woni joom galle makko. Naam. Awsu bun Samit noon wiyetee. Naam. Khawlatu noon, naam, Awsu tawi mo omo juula. Naam. Pour yiɗde wondude makko. Naam. Wi kajja yo mo tuwaare mum janngo. Gorko o wiyetee ko Awsu bun Samit. Naam. Nde gorko o ari toon, naam, tawi omo juula ko neɗɗo jontaaɗo. Naam. Nde tawi omo juula nde, o yooɗi ɗum no wayi ni. Naam. O gasni noon, wi mo yo ar ɓe ngonda. Naam. Debbo o wayno gantinɗo ni, naam, kanko gorko o, o mettini. Naam. O wi, "Aan, naam, dal a wayi am no reedu neena, a wayi am no keeci neenam ni." Naam. Ɗum waɗi ɗo, zihaar adii arde, naam, koye o. Yo. O adii waɗde zihaar e aduna he. Naam. O wi, "A wayi am no keeci neenam ni." Naam. Caggal ɗum noon o nimsiti, naam, kanko gorko o. Naam. On sahaa, naam, to jaahiliya, zihaar e iila o fof ko ɗalaaku tan. Naam. Ko ceergal tan firata. Yo. Wonno to bannge jaahiliya. Naam. Debbo o, o nimsiti noon. Naam. O are debbo o wi, "Dal min mbe sikki tan kan hankadi a harme am." Naam. Debbo o wi mo, "Ɗum wonaa ceergal." Naam. Debbo o arte Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haala Nelaaɗo, tawi Nelaaɗo. Naam. Ene wonde gooto e suddi mum, ene loota, yumma Aïcha. Naam. Ene lootana ɗum hoore mum. Naam. O haali noon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi mo, naam, "O dey, mbe sikki tan hankadi on ne wayno on ceerti." Naam. O wi, "Nelaaɗo, alaa ko njiiɗaa ko ene renndina mi e makko?" Nelaaɗo wi, "Min paami tan ko on ceerti hankadi o harme makko." Naam. Kanko debbo o wi, "Wadde mboɗo wullitoo Allah caɗeele ɗe ngondumi ɗe." Naam. "Ashku ila Allahi taqati." Naam. Mboɗo wullitoo Allah caɗeele am e ngootimpaagal am. Naam. Sabu oɗo debbo min ngondi ko juuti. Naam. Ko juuti, ko juuti. Oɗo gorko. No yo mbaɗ. Naam. O wi, "Wallam noon, ko ena rutta min hakkunde amen." Naam. O wi, "Mi yiyaani tawde." Caggal ɗum noon, naam, Nelaaɗo wakliti bannge goɗɗo, yumma Aïcha ene, naam, ene loota. O wi, naam, "Yo Allah waɗam coottiigu ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam." Eyyo. Wallam heen ko ene renndina min. Nelaaɗo noon so wahyu telli, wayata ko ɗaaniiɗo ni. Naam. Haa wahyu telli. Naam. Allah noon jippini aaya o. Naam. "Qad sami Allahu, naam, qawla allati tujadiluka, naam, fi zawjiha." Allah nani, naam, konngol on debbo tujadiluka mo ene weñondira ma, bi maana ene ruttinay ma, naam, fi zawjiha, e joom galle mum. Naam. Wa tashtaki, naam, omo wullito ila Allahi, fewde Allah. Naam. Wallahu, Allah noon, yasma'u, nani, naam, tahawurakuma, naam, fitti dittinugol hakkunde mon. Naam. Allah nani ɗum. Naam. Wiyaama waɗi sahaa gooto. Kanko Seydina Umar. Naam. Nde aaya o jippi, kanko ne sallam on, o wi debbo o, "Ya noddan joom galle ma." Naam. Joom galle o ari, o wi mo, "Aɗa hattani rimɗinde?" O wi, "Alaa, mi alaa ko mboɗo rimɗina." Naam. Nelaaɗo wi mo, "Aɗa hattani hoorde?" O wi, "Nelaaɗo, so mi jooɗiima ñalawma, mi ñaaman tan maaya." Naam. O wi, "Aɗa hattani ñamminde?" O wi, "Hay huunde mi alaa, so wonaa tan ta aɗa walla mi kay." Naam. Nelaaɗo noon walli mo, naam, 60 muudo, totti mo o sakki. Eyyo. Muddu. Totti mo, naam, saa'uuji 15. O hokki ɗum 60 miskiino. Naam. Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo, Seydina Umar radiyallahu anhu. Naam. O meeɗino wirtaade oɗo debbo biyeteeɗo Khawlatu o. E zamaanu nde o woni khalifa kanko Seydina Umar. Khawlatu oɗo. Kaaldannoɗo e Nelaaɗo Allah haa Allah wi nani kaaldugol debbo o. Seydina Umar nde woni khalifatul Rasulillahi. Wirtiimo ene waɗɗi mbabba. Yimɓe ne cawndi ɗum. Wirtiimo tan o dartini ɗum. Darde makko ko juuti. O wone waajaade Seydina Umar. Kanko oɗo debbo. O wi Umar, tadda'i Umayran, mbiyatnoɗa ko Umarel. Caggal ɗum mbaɗɗa wiyeede Umar. Haa ɓooy montuɗa mbaɗɗa wiyeede ya Amiral Mu'minin. Mbaɗɗa wiyeede noon. Ɗum noon hul Allah Umar. Fa innahu, ko woni fii, man ayqana bil mawti, khaafal fawta. Kala jananaaɗo ko maayowo, o hulat faataade. Kala jananaaɗo hasbore no woodi, hulat lepte. Omo haalan Seydina Umar ɗum. Seydina Umar nde darini heɗo haala makko. Haa ɓooy ɓe Seydina Umar wonnooɓe wi Amiral Mu'minin, aɗa dari tan oɗo nayeejo ne haalan ma ɗi haalaaji tan aɗa dari. O wi wallahi oɗo law habasatni min awwali nahari ila akhiri la ziltu illa lissalati almaktubati. O wi oɗo debbo mo njiiɗon, so darni kam ɗo tuggude subaka haa naange muta, so wonaa waktu yona mi juuloya, mo ummataako ɗo. O wi atadruna man hadhihi al ajuz? Oɗon nganndi o nayeejo? Ɓe mbi alaa min ngannda. O wi o Khawlatu bintu Tha'labata o wiyete. Sami Allahu qawlaha min fawqi sab'a samawati. Allah nani haala oɗo e dow asamaanuuji jeeɗiɗi. A yasma'u rabbal alamina qawlaha wala yasma'uha Umar. Allah heɗo konngol makko min mi waasa heɗaade. Ƴeewe de. Allah wi qad sami Allahu qawla allati. Allah wi nani konngol makko kanko oɗo debbo. Min mi salo heɗaade haala makko. Umar kay heɗoto. Umar mawnikinaaki. Inna Allaha, Allah noon, sami'un, kanko woni nanoowo. Basirun, kanko woni ganndo. Enen mbiyata jiyoowo. Allazina no ɓeen. Allah ne haalna mo no waɗete so tawi nen nanndidi. O wi allazina no ɓeen yadhharuna ɓe ene nanndidina rewɓe mumen e jinnaaɓe mumen. Minkum e mon, min nisaa'ihim e rewɓe mumen ne nanndidina e rewɓe mumen, minkum e mon. Ene nanndidina joom suudu, nanndidina joom suudu mum e yummum. Allah wi ma hunna ummahatihim. Kamɓe ɓeeɗo rewɓe, ɓe ngonaani yummiraaɓe mooɗon onon worɓe maɓɓe ɓe. Aha. A faami? Ma hunna ummahatihim. In ummahatuhum. Wonaani yummiraaɓe worɓe ɓe. Illa allaa'i so wonaa ɓeen. Waladnahum jibinnooɓe. Yummiraaɓe jibinnooɓe ɓe tan. Ɓeen jibin, so a mbiya illa allaa'i, so a mbiya illa allaa'i. Ko ne sella. Wa innahum, kamɓe ɓeeɗo nanndidinooɓe, kamɓe nanndidinooɓe noon, la yaquluuna, eɓe kaala munkaran ko boni, minal qawli, to bannge konngol, wa zuuran, e fenaande. Wa inna Allaha, Allah noon, la afuwwun, kanko woni momtoowo bakkatuuji, ghafuurun, ka yaafrooɗo. Walladhiina, no ɓeen, yadhharuuna, ɓe ene nanndidina, min nisaa'ihim, e rewɓe men, thumma ya'uuduuna, ndutto nimsa, lima qaalu, ko kaalnoo ko nimsa heen. Fa tahriiru raqabatin, Allah wi ko rimɗinde daande. Min qabli, ko adii, an yatamassa, nde ɓe memdirta. Allah wi zaalika, ɗum de, fihi, oɗon mbaajore ɗum. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluuna, ko ngolloton, khabiirun, ko kumpitiiɗo. Wa man lam yajid, mo dañaani daande, o dañaani korɗo walla dañaani maccuɗo, fa siyaamu shahrayni, ko hoorde lebbi ɗiɗi, mutataabi'ayni, ɗi ngannduɗaa ko dewndirɗi. Min qabli, kadi ko adii, an yatama, ko adii memondiral. Aha, ko adii memondiral. Fa man lam yastati, on mo hattanaani hoorde, fa id'aamu, ko ñammingol, sittiina miskinan, 60 miskino. Kono noon, awane ko min qabli an yatamassa. Won wiiɓe, oɗo ñammingol ngol, won wiiɓe sa fuɗɗiima, sa welaama ngondeɗa. Sabu Allah adii haalde fof ko min qabli an yatamassa. Oɗo noon o wiyaani min qabli. O wi ko ɗii to, ko adii nde memata debbo o, ko adii nde debbo o meman ma, yaa taw a waɗi kafaara o. Ko adii nde memondirton, yaa taw a waɗi kafaara o. Kono wa amma id'aamu sittiina miskinan, oɗo o wiyaani min qabli an yatamassa. Ɓe mbi noon. Won wiiɓe ala, haade o haali ɗi hin, ɗi oɗon yo qiise toon. Won yaaruɓe ɗo ne ko noon tan. Won yaaruɓe kadi taw ɗo haalaani min qabli an yatamassa o, oɗo ala. Faama ɗum. Faami de? Mbiɗon nganto kam. Alaa, so tawi a fuɗɗiima hoorde a taƴi. Ceerno wi kaffaara o ene wayno boni kay. Ma puɗɗitoɗa. An kan daal ko oɗo ko taqyidul mutlaq tan. Ne wayno oɗo hankadi nawɗaama e ɗiya tan. Hay so haalaani. Bismillahi dhalika, ay waɗeede hoyfineede kaffaara o, li tu'minu billahi, mbele oɗon ngoonɗina Allah, wa rasulihi, ngoonɗinon nelaaɗo Allah. Wa tilka, ɗe ñaawooje kaalaaɗe, hududullahi, ngoni keeri Allah. Wa lil kafirina, ene woodani yedduɓe ɗi keeri, azabun, lepte, alimun, muusɗe. Inna alladhina, so tawi ko ɓen, yuhadduna Allah, ɓe ene luurondira e Allah, wa rasulahu, luurondira e nelaaɗo Allah, ɓe de kubitu, koynaama, kama kubita alladhina, hono no hoyniranoo ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe. Faqad anzalna, wallahi min jippini, ayatin, aayeeje, bayyinatin, ɗe ngannduɗaa ko peeñɗe, an del tindinɗi wonde nelaaɗo Allah koye goonga woni. Wa lil kafirina, ne woodani yedduɓe aayeeje ɗe, azabun muhinun, lepte ɗe ngannduɗaa ko koynooje. Yawma yab'asuhumullahu, ñalawma Allah ummitini ɓe, jami'an, kamɓe fof. Wa yunabbi'uhum, Allah haalana ɓe, bima amilu, ko ɓe ngolluno. Ahsahu Allahu, Allah no ene tongi ɗum, yejjitaani. Wa nasuhu, kono kamɓe kam ɓe njejjiti. Wallahu, Allah noon, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, shahidun, ko seede. Alam tara, mbela annda, anna Allaha, Allah, ya'lamu, ne anndi, ma fi samawati, ko woni asamaanuji, wa ma fil ardi, e ko woni e leydi, ko Allah ne anndi. Sabu ma e laataade, min najwa, gundo, salasatin, tato, meeɗaano deyde, tato meeɗa deyde, illa huwa rabi'uhum, so wonaa Allah ene watti ɗumen nayo e ganndal mum. Wala khamsatin, njoyo, meeɗaani deyde, illa huwa sadisuhum, wonaa Allah ne watti ɗumen jeegom. Wala adna min zalika, wonaa ko ɓuri ɗum famɗude, wala aksara, wonaa ko ɓuri ɗum heewde, illa huwa, so wonaa Allah o, ma'ahum, ne wonde e maɓɓe, ayna ma kanu, kala ɗo ɓe ngoni. Summa yunabbi'uhum, ma o haalanoy ɓe, bima amilu, ko ɓe ngolluno, ma o haalan ɓe yawmal qiyamah, ñalawma darngal. A nanii de, inna Allaha, Allah, bi kulli shay'in, kala huunde yo huunde, alimun, ko gannduɗo. Alam tara, mbela yiyaani, ila alladhina, feewde ɓeen, nuhu, haɗanooɓe, anin najwa, gaadu gundo, mbela yiyaani haɗanooɓe deyde, summa ya'uduna lima nuhu, ay ko ɓe kaɗanoo ko, wa yatanajawna bil ismi, sabu bakkaatu, wa ma'siyati rasul, e wofde nelaaɗo Allah, eɓe mbaɗatnoo noon. Njiyaa masalan naafiqeeɓe, ɓe ngona e deyde, ɓe anndi jooni ene ngonɗen ɗo jooni. So tawii ɗiɗo keɓiiɗa ngona e deyde tan, sahaa fof wooda goɗɗo ne wujja en gite, ene bonna ɓerɗe men wona. Ma wooda min mbiɗo ma taw koye mum ɓe kaalan. So wi ɓene kaala, sahaa fof ƴeewa ma. A mi ko ma an kaala wona. Kamɓe noon ɓe mbiyata hoɗo mbaɗ ɗum. Hara ɓe naanude julɓe ɓe ɓerɗe men ɓe bonna ɗumen. Kamɓe naafiqi ɓe keɓat ɓe ngona e deyde, eɓe ndaara julɓe ɓe. Eɓe ndaara julɓe pour haa ɓerɗe mum cikkito. Allah wi ko ɗum ɓe kaɗano. Ɗum woni noon, kanu yaf'aluna min tanajihim, ay tahaddusihim. So ɓe njeewta ɓe sirran, ɓe ngona e deede, ɓe ngona ɓe nazirin ilal mu'minina, ɓe ƴeewa julɓe ɓe, eywa, li yuqa'u fi qulubihim ribata. Mbele ɓe njanndina e ɓerɗe julɓe ɓe sikki. Wa idha ja'uka, Allah wi so tawi ɓe ngari e ma, hayyawka, ƴeew ɓe calminir ma an nelaaɗo Allah, bima lam yuhayyika bihi Allahu, no Allah salminirani ma. So ɓe ngare ma ɓe calminir ma salminango bonngo. Mbiya sama aleyka, woni yo mayde wone ma. Ɓe mbi ma noon. Wa yaquluna, so ɓe kaali kon konngol, ɓe ngona wiide fi anfusihim, koye maɓɓe. Ɓe ngona wiide, la yu'azzibuna Allahu bima naqulu, holko haɗi Allah lettirde en ko kaalɗen ko? En mbi yo mayde wone makko en maayande, ko wona annabi waay. Sinno ko annabi, so tawi en mbi yo mayde wone makko en maayande, walla wooda ko heɓi en. En mbi mo yo mayde wone makko en maayande, o wona annabi waay. Ɓe ngona wiide noon. Lawla yu'azzibuna Allahu bima naqulu. Holko Allah haɗi en, holko Allah haɗi leptirde en ko kaalɗen ko? En mbi sama aleyka. Annabi kay en maaya. Ngona wiide noon. Heewno noon nelaaɗo Allah so ɓe mbi noon tan, nelaaɗo wiya ɓe aleykum. Onon ne kay. Aleykum, onon ne kay. Ko fil Bukhari, hadis Bukhari o wi, annal yahuda ataw nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Yahudiyankoɓe ngarino e nelaaɗo Allah. Ɓe njetti, ɓe mbi, "Salamu aleyka." Ɓe huɗaaɓe, ɓe mbi noon nelaaɗo Allah. Yumma Aisha ne jooɗino ɗon, faami ko ɓe kaali ko. Nelaaɗo, yumma Aisha wi, "Aleykumus sama wa la'anakumullahu." Yo mayde wone mon, yo kuddi Allah wone mon, wa ghadiba aleykum, yo Allah tikkan on. Fa qala alayhi salatu wa salam, "Mahalan." Nelaaɗo wi, "Ala, ya Aisha, wat seesa, wat seesa, ɗum woni. Aleyka bir rifqi, yaar seesa, hoto haala ko boni. Ha? Wa iyyaka wal unf, wal fuhsh." Mi rentinima haalde ko boni, hoto haala ɗum. Haala kanko yumma Aisha o wi, Awalam tasma ma qalu, mbela nanani ko ɓe kaali ko? Qala, Nelaɗo wi, anni awalam tasma'i ma qultu, mbela nanani ko kaali ko? Radadtu alayhim fa yustajabu li fihim. Min ko mbimmi ɓe ko Allah jabanimami. Wala yustajabu lahum fi, kamɓe ko ɓe mbi ko Allah jabanta ko. Wona. Ko ɗum tagi noon, waxtalafa al ulama fi raddi salami ala ahli zimmati. Tubakoɓe so calmini en, eywa, andu fof ne luuri heen. Eywa, fa qala Malik. Malik wi, in tahaqqaqa nutquhum. So tawi haqqoqini ma, in tahaqqaqa. So tawi haqqoqinama nutquhum, gowlugol maɓɓe, bis salami, wajaba raddu alayhim. So tawi ko ɓe kaali ko a faami ko firti, waɗɗi ma dutta. Wa illa fala yajib. Ɗum ala waɗɗaki. Shafi'i noon wi kadi waɗɗi ma ruttu tan. Holno mbiyata? Mbiya alayka tan. E so wima bonjour tan, mbiya bonjour. Aɗa andi foti bonjour tan, ko bonjour tan. So anda tan, mbiya bonjour tan. So jam, rutto e makko, so bonne, rutto e makko. Gasi. So tawi ko anglais kadi wima hi, hi, mbiya hi, hi. Haadi makko. Pofta an. O wi hasabu jahannama. Hasbuhum jahannamu, o wi jahannama kay yoniɓe. Aha, yaslawnaha, eɓe naata heen, maɓe naata heen. So ɓe naati heen, fa bi'sa, mbosal, masir, ruttoɗo. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon gomɗinɓe Allah. Idha tanajaytum, so tawi oɗon ndeeya. Fala tatanajaw, hoto ndeeye, bil ismi, bakkar, wal udwani, e ngañgu, wa ma'siyatir rasul, e wofde Nelaɗo o. Allah wi wa tanajaw, ndeeye, bil birri, moƴƴere de. Kala koɗo ndeeye, ndeeye e moƴƴere. Wat taqwa, kala koɗo ndeeye, ndeeye de kaare kaari ne kaɓi, e min belɗitin ɗumen. Kaare kaari ne joom suudu suuri, walla eɗen maha juma, walla eɗen ndenndi kaari ne nawa Ceerno Demba. Won deeye de. Kono deeye ko e taƴen enɗam. Deeye ko e piye kaari. An goo deeye moƴƴere. Wattaqullaha, kule Allah, alladhi on, ilayhi, ko fewde mum de, tuhsharuna, dutterɗon. Innama najwa, ay ko heewe deeyo, mina seyɗani, ko seyɗani. Ko heewe deeyo ko seyɗani tan. Seyɗani tan wurtata e yimɓe. Wadde noon ko liyahzuna, haa sunina, alladhina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa enen gonɗini Allah. Allah wi wa laysa, seyɗani on noon wonani, bidarrihim, ene wawi lorrude ɓe, shay'an, hunde, illa bi idnillahi, so wona yamiroore Allah. Aha. Ɗum deeyo kay, walla seyɗani, ala ko wawi lorrude. Voilà. Lorla ko Allah. Wa alallahi, koye Allah noon, falyatawakkalil mu'minuna, yo julɓe mbakkilto. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon gomɗinɓe Allah. Idha qila lakum tafassahu, so tawi on mbiyanama njaaje. Hey, tafassahu. Ɗum njaaje. Fil majlisi, so neɗɗo wima abboto. So tawi are batu. Eywa, ko wayno eɗen juula walla eɗen mbirda, a wiyama abboto. Abbota. Baasi ala, hoto haɓe hen. Wi idha qila lakum tafassahu fil majlisi, fafsahu. On mbiyama tan njaaje e jonde. Fafsahu, njaaje koy. So mbiyama ngabboɗe to puuse. Tan puuse, Allah ya ñanano onon ne. Won fil majlisi. Fafsahu koy. Ko wayno jonde en. Ko wayno wirdu eɗen mbirda. An a ari dande ma ne mawni. Oɗo gonɗo dande mum mawnani. Yo puus joɗɗa ɗon ɓuri. Ngare jama. An ka jahili, o ko almudo. An heede almami. Puus o joɗɗo ɗon almudo o rewa ɗon. En ɗen geɗe. Nde wonno ɗum ne, no waɗatno nden. Nela waɗatno noon. Tawi ɓe jooɗima. Eywa. Yimɓe ɓe ngannduɗaa. Argay. Nela waɗatno noon, so tawi o jooɗima jooni. Ahlu Badri en ɓe ngari. O wiya ahlu Badri ɓe yo keede makko. Noon wiya. Par ce que ahlu Badri ɓe yo keede makko. Wa idha qila unsuzu, so tawi wiyama ummoɗe. Anani de ko ene fewde julde e moƴƴereji, fansizu. On ne ummoɗe yarfo, anani. Yarfa illahu alladhina, Allah ene ɓamta ɓen. Amanu, ɓe ngannduɗaa ene gonɗini Allah, minkum, e mon. Enen ido to bannge ɗoftaaje. Walladhina, on ɓamta ɓen kadi, utul ilma, rokkaaɓe ganndal. Darajatin, darajuuji. Allah fondani ɗon. Ha? Holko ɓuri? Ala. Neɗɗo kay ko ɓuri neɗɗo ko wondi ko heewde haa heewi. Ha? Yimɓe Allah fonni yimɓe. Wona yimɓe ko ɗayɓe. Ko ɓuri mi, pourquoi mi wiya o mummo ɗon? Ala, on ko ɓurma nunɗan tan. Huunde fof ene jogii keedɗo. Ɗo Allah heerni mo ɗo so ari, tottumo. Wayno jama. Jeyi ɗum ko almuudo. On heedata e almaami. A waawa haydara. Almuudo ari, tottum daroo ɗo. Ko wayno eɗen mbirda. Jeyi ɗum ko almuɓɓe, mawɓe daaɗe kadi. So tawi yimɓe ngari ene mawni daaɗe, an ka ŋuuño walla ka ŋoŋo, walla an ka deƴƴo tan. Tottu ɓen keedɗon pewnanen ko mbatten ko. Ɗum woni laawol. Allah fof anndani yimɓe. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, ko ngolloton, khabirun, ko kumpitiiɗo. Ya ayyuhalladhina, arga be kay. Alladhina amanu, e hey moɗon gomɗinɓe Allah. Idha najaytumur rasula, so tawi on njiɗi dewirde Nelaaɗo Allah. Faqaddimu, ngardine, bayna yaday, ɗo yeeso, najwakum, gundo mon ko adii nde ndewirton. Aywa, ngardine ɗon sadaqa tan. Tawi oɗon njiɗi waɗdeede ko ɗum ɗo, audience. Yo ko ngardinɗon. A enɗa tuubakooɓe. Ɗon ƴetti audience. Ƴetti audience ko ɗo. Anndi jooni aɗa anndi mbaɗan. Marhaba. No ndewirta e Abdou Diouf, no ndewirta e Idi ni. Wonaa no ndewirta e Makki de ma to. So aɗa yiɗi dewirde e Makki de, ndewata ko kayitaaji ɗi. Aɗa waɗa keɓa ɗo kayit, wooda ko jeenɗa ɗo, totteɗa ɗo, haa no njiiɗa. Haa ndokkeɗa kayit, mbaɗɗon audience. Ko Nelaaɗo Allah ko noon wiyanoo julɓe, so ene mbadda makko audience. Haade ma haaldude e makko, so aɗa jogii haaje makko, aɗa yiɗi dewirde e makko, a yaltina sadak. Mbima yaltina sadak. Piɓa janngo, aɗa yiɗi dewirde e Nelaaɗo Allah, jaltina sadak. E ceernaaɓe haqiiqa ɓe, ko ɗum njaari. E ceernaaɓe tan, taw wonaa hono ceerno Demba. En jooni, so a ari jooni tarabuyaaji ɗi, il faut mbelnoɗaa ɗi. So a ari jooni ɗo Tiwaawoon ɗo, aɗa yiɗi haalde Sëriñ Mansour. Il faut mbelnoɗaa ɗe. A welnoto ɗe. A welnoto keɗɗo heen o. Puɗɗa yaade toon. So a yiɗi kadi ceerno Tijjaan kadi yiyeede, yaawde yiide ɗum. Heɗɓe makko haqiiqa ɓe wooda ko mbaɗɗa ni tan. On sahaa, ko ɗon njiya ceerno. Kono no Demba ni tan, ceerno mbo jege ma tan hafto. Ɓayaani. On ko manki. Bismillahi ɗon. Bismillahi, ɗum woni noon, idha najaytumur rasula, so tawi on njiɗi dewirde Nelaaɗo Allah, faqaddimu, ngardine, bayna yaday, ko anani de ko adi, bayna yaday ko adi, najwakum, gundo mon, sadaqatan, ngardine ɗum, ko wiyete sadaka. Fa zalika, ɗum, khayrun lakum, ɓuri moƴƴande on, wa adharu, ɗum ɓuri waawde laɓɓinde bakkatuuji mon. Fa in lam tajidu, so on dañaani ko ɗon cakko, fa inna Allaha, Allah noon, ghafurun, ko jaafotooɗo ko ngondondirɗon e Nelaaɗo Allah on mbaɗaani ko, rahimun, jurmotooɗo on. Wiyama aaya o noon ko nuskaaɗo tan. A asfaqtum, yati on kulat. An tuqaddimu, nde ngardinton, bayna yaday, ko adii, najwaakum, gundo mon. On kulat sadaqaatin, sadageeji kuloton heen ko baasal. Allah wi, fa id lam taf'alu, so tawi on mbaɗaani ɗum, on ndeyondire e makko. Wa taaba Allahu alaykum, Allah jaɓani on tuubuya. Kono ɗum kam so ɗum on mbaɗaani. Fa aqimu salata, ñiiɓe e julde kam. Wa atu zakata, totte asakkeeje. Wa adi'ullaha, ɗoftoɗe Allah, wa rasulahu, ɗoftoɗe Nelaaɗo Allah. Wallahu, Allah noon, khabirun, kanko woni kumpitiiɗo, bima ta'maluna, ko ngolloton. Alam tara, mbela yiyaani, ila alladhina, fewde ɓeen, tawallaw, ɓe ngannduɗaa ene kettikini naafiqeeɓe, ene kettini naafiqeeɓe qawman. Woni e tawallaw, ene kettini qawman, yimɓe ɓe ngannduɗaa ko yahuudiyankooɓe. Mbela yiyaani naafiqeeɓe, yahooɓe ene ngondini naafiqeeɓe. Aha. Anndi naafiqi? Ke, anndi keefeero ko biyaaɗo hoto wonde. En njanngi keefeero wondetaake. Jooni noon Allah wi mbela yiyaani ɓeen yahooɓe ene kaalda e maɓɓe, ene mbiya ko julɓe noon, kono ko naafiqeeɓe. Woni alam tara, mbela yiyaani, ila alladhina, fewde ɓeen, tawallaw, ɓe ngannduɗaa ene ngondini, qawman, yimɓe ɓe ngannduɗaa, ghadiballahu alayhim, Allah ene tikkani ɗumen. Yimɓe ɓe Allah tikkani, wondooɓe mumen. Allah tikkani keefeero. Allah wi ma hum, ay wonaani wondooɓe heefereɓe, minkum, ene njeyaa e mon onon julɓe ɓe, wala minhum, ɓe njeyaa kadi e heefereɓe. Mo jeyaaka e julɗo, jeyaaka e keefeero, ko wonata? Naafiqi. Wa yahlifuuna, eɓe ngoonda, alal kadibi, e fenaande, wonde ko ɓe julɓe, wonaa goonga. Wa hum ya'lamuuna, Allah, wa huwa, wa hum, kamɓe, ya'lamuuna, eɓe nganndi ko ɓe fenɓe. A'adda Allahu lahum, Allah noon heblani ɓe azaban, lette, shadidan, cattuɗe. Innahum, kamɓe, sa'a, boni, ma kaanu ya'maluuna, ko ɓe laati eɓe ngolla e goofi. Ittakhadhu, ɓe njogitiima, aymanahum, goondooje maɓɓe ɗe, junnatan, ko heedo e koye maɓɓe, ko heedo e jawɗeele maɓɓe. Fa saddu, ɓe paddori ɗum julɓe ɓe, an sabilillahi, ga diine Allah. Ɓe mbii ko ɓe julɓe, ɓe kaali ɗemɗe maɓɓe, pour ɓe mbaasa wareede. Falahum, Allah wi ne woni ɓe azabun, lepte, muhinun, koynooje. Lan tughniya anhum, nafataa ɓe kay, amwaluhum, jawɗeele maɓɓe, wala awladuhum, wona ɓiɓɓe, min Allahi, lepte Allah, shay'an, hay dara. Ulaa'ika, ɓe kay, ashabun naari, ngoni yimɓe jeyngol. Hum, kamɓe, fiha, e jeyngol he, khalidun, ko ɓe sasooɓe. Wadhkur, jangto, yawma yab'asuhumullahu jami'an, ñalawma Allah ummitini ɓe kamɓe pop. Fa yahlifuuna lahu, ɓe ngoondana Allah wonde ko ɓe julɓe. Kama yahlifuuna lakum, hono no ɓe ngoondiranta on ni. Wa yahsabuuna, ɓe cikka, annahum, wonde kamɓe, ala shay'in, won ko ɓe ngoni e dow mum. Ɓe cikkata ko ɓe ngoni e dow mum ko firti. Alaa ko noon. Innahum, kamɓe kay, humul kazibuuna, kamɓe ngoni fenɓe. Istahwada alayhimu sheyɗaanu. Seyɗaane noon jaalimaama ɓe, ɗoftiima ɗum. Fa ansahum, seyɗaane o yejjitini ɓe. Zikrallahi, jangtowol Allah. Allah wi ulaa'ika, ɓeen ɗoon. Hizbu sheyɗaani, ɓe mbiyete fedde seyɗaane. Alaa ko noon. Inna hizba sheyɗaani, ay fedde seyɗaane. Humul khasiruuna, ɓe mbiyete pertuɓe. Inna alladhina yuhadduna, ɓeen ɓe ene, yuhadduna Allah, ɓeen ɓe ene luurondira e Allah wa rasulahu, luurondira e Nelaaɗo Allah. Allah wi ulaa'ika, ɓee de, fil adallina, ɓe njeyaa koye foolaaɓe. Kataballahu, Allah ñaawi to Lawhul Mahfuz. La aghlibanna, Allah wi toon, mami fool, ana min gooto, wa rusuli, e nelaaɓe am. Inna Allaha, Allah noon, qawiyyun, ko cembuɗo, azizun, kattiɗo alhaali. La tajidu, aan Muhammadu, a tawata abada, qawman, yimɓe, yu'minuna billahi, ɓe ene ngoonɗina Allah, wal yawmil akhir, ɓe ene ngoonɗina Nelaaɗo Allah, yuwadduna, taw ene njiɗondiri, man hadda Allaha wa rasulahu, mo ngannduɗaa luurondirɗo e Allah, luurondira e Nelaaɗo Allah. A yiyata. Imi la tajidu qawman, a taƴata, a tawata abada yimɓe mo ngannduɗaa ene goonɗini Allah, ene goonɗini Nelaaɗo Allah, ene yiɗondiri mo yiɗa Allah, yiɗa Allah, Nelaaɗo Allah. Ngondata. Ene wona. Mo yiɗa Allah, yiɗa Nelaaɗo Allah, aan ko goonga e ma, aɗa yiɗi Allah, aɗa yiɗi Nelaaɗo Allah, mbeltan. Ceerno, won ko manki. Min hay so kon sehilaaɓe haqiqa, haqiqa ndiyam sorata hakkunde mon. Oɗo e o kaaldata. Te aan idi ndiyam sorata hakkunde mon. Te aan jamma ñalawma aɗa sorta galle Moussa Saydou en. Te yiɗi aɗa yennano waade idi. Won ko manki. Wona ko. Sabu o wi, "Ida wafa sadiquka man ta'ada, faqad adaka wa anfasalal kalamu." O wi, "Ida wafa." So tawi ari sadiquka, sehil ma, man ta'ada, mo gañondirɗa. Faqad adaka, on kay añondire ma hankanti. So tawi sehil ma watte arde gaño ma. Joni natto wonde sehilaaɓe. Wa anfasalal kalamu wona. Wa amma noon dow o, yeeso laaɓa, nder o ɓernde ma ɓawla, wiya wayno futuro ndungu ni. Baasi ala, sabu Rasulu wi, "Inna lanabussanna fi wujuhi qawmin wa qulubuna tal'anuhum." Nelaaɗo wi, "Minen jeese amen, enen ndanwa e heefereɓe, kono ɓerɗe amen ne kuɗa ɓe." Ko noon tan, yeeso ma kay yo yaranmo, kono to ɓernde kay hoto won toon. So woni toon tan wankat. O wi, "Gomɗinɗo Allah, gomɗin Nelaaɗo Allah. Abadan a yiyata ne yiɗindire mo yiɗa Allah, yiɗa Nelaaɗo Allah." A yiyata. Ɓe mbi, "Yato ɓe njiidaani." O wi, "Walaw kana aba'ahum." Hay sinno kamɓe julɓe gomɗinɓe Allah ɓe, heefereɓe ɓe ko baabiraaɓe maɓɓe, ɓe njiɗata ɗumen. Aw abna'ahum, walla ko ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe njiɗata ɗumen. Aw ikhwanahum, ala wonɓe ɗo. Ya soggu nattina baɗe. Ahum, walla ko mawniraaɓe maɓɓe. Aw ashiratahum, walla ko gorol maɓɓe. Allah wi wawa wonde. Allah wi ɓeen. Ulaa'ika, o wi, "Ulaa'ika alladhina." Ɓeen ngoni ɓeen ɓe ngannduɗaa njiɗondirta e heefereɓe. Ɓeen ngoni ɓeen kataba, ɓe ngannduɗaa ene tabiti fi qulubihim, ɓe rewa al imaana, liimanaagu. Wa ayyadahum, Allah semmbiniri ɓe, bi ruuhin, e annoore, minhu, ummaade mum. O wi so tawi, o wi bamma ko keefere, bamma ko keefere, an ka julɗo. On njiɗondirta. Hay so bamma, a yiɗata ɗum. Hay so ko mawne, ta tan ko keefero, a yittamo. Bamma cawndiɗo, ko keefero, a yittamo. Kawma, so ko keefero, a yittamo. Allah jippini ɗum o, ko ha aduna gasa, kono wonɓe ɗum jippe mumen. O wi habrama Abdullahi ibnu Mas'udi. On habri aya o, o wi oɗo aya, Allah wi, "Walaw kanu aba'ahum." O wi ko Aba Ubaydata bunil Jarrah. On warino bamum, ene wiye Abdullahi ibnul Jarrah. O wari bam makko. Ñande wolde. Onani Badri, kanko wari bam makko. Abna'ahum, ɓiyiko, bam makko keefero, an ka julɗo, o wi ko Abubakar Siddiq. Abna'ahum woni ɓiɓɓe maɓɓe, Abubakar Siddiq. O wi kanko julɗo, o noddino ɓiyiko. Ñalawma wolde Badri, yo ar ɓe mbarndira, so kañum wawi mo wara mo, so tawi kanko wawi ɗum wara ɗum. Ñande wolde Badri. Nelaaɗo o wi, "Nelaaɗo, ɓaccam mi wona e sete gadiiɗo o." Nelaaɗo wi mo, "Ala, min njiɗi ko nguura ha ɓooya." O wi, ɓe njiɗata, hay so ko ɓiyo yiɗata. O wi kadi, o wi ikhwanahum ɗo, wa Mas'ab bunil Umayri, ko on ko sahaba Nelaaɗo Allah wonno. O wari mawni ko ne wiye Ubaydatu, ko Ubaydu bun Umayri, ñalawma wolde Uhudi. Aw asiratahum, walla gorko ko en Umar bun Khattab, kañum ne wari kaw mum wiye Asi bun Hisham, ibnul Mughirata, ñalawma wolde Badr. Seydina Aliyu e Hamzatu e Aba Ubaydata, gooto fof wari ɓi bamum. Seydina Aliyu wari Utbata. Ɗa anani. Hamzatu wari Saybata. Utbata ibn Rabi'ata. A nani Abu Ubaidata wari Walid bun Utbata. Ɓeɗo goto fof wari mawnum ñande wolde Badri. Habarama kadi Abdullahi ibnu Abdullahi, ɓi Abdullahi bun Ubay. On yiɗini warde bamum ñande wolde Badri. Nelaɗo Allah haɗi mo. Wiyama kadi habarama Abu Bakr Siddiq. O meeɗino tawde bam makko ene haala, ene yenna Nelaɗo Allah. Sakka abahu Aba Quhafata. Bam makko ne wiya Aba Quhafata. O tawi ene yenna hina sami'ahu yusabbu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Nde o nani nasa on ɗon ene yenna Nelaɗo Allah, o fii ɗum hella e haqqille. Bam makko. Sabu joom so tawi gonɗini Allah haqiqa tan, o wona hen kefer fa yitta. Kono noon ka julɗo aɗa yi kefer, wona goonga. O yudkhiluhum, o nanna ɓe jannatin gese tajri ɗe ene ndoga. Min tahtiha e les wala anharu calli. Khalidina fiha, keɓe ñawanaɓe casal toon. Radiyallahu anhum noon, Allah welama ɓe keɓe ndewi ɗum ko. Wa radu anhu, kamɓe ne ko Allah yoɓi ko ɓe mbelama. Ulaika ɓeɗo noon hizbullahi. Ɓeɗo ngoni fedde Allah. Ɓe ngoni rewoɓe yamirore Allah. Ɓe ngoni woɗɗitoɓe kadi Allah. Ala ko noon inna hizballahi. Ay fedde Allah humul muflihuna, ɓe mbiyete mala. Suratul Hashri. Madinatun, ko Madinatun ɗum telli. Aya ɗe ko 24. Bismillahir Rahmanir Rahim, wiyama simore nde ɗo noon. Wiyama so Nela sallallahu alaihi wasallam o wi. O wi mo jangi nde ɗo simore Suratul Hasri. Lam yabqa shay'un min al jannati. Ala ko heddoto hay hunde to bangge aljanna, e to bangge jeyngol, e to bangge al arshi, e to bangge kursi, e to bangge asamanuji, e to bangge leydi, e to bangge beeyoji, e to bangge hendu, e to bangge duule, e to bangge diɓe, e to bangge daabeje, e to bangge leɗɗe, e to bangge kaaƴe, e to bangge naange, e to bangge lewru, e to bangge malaikaji, so wona ene nduwono joomum, ene imsinano joomum, sa jangi nde ɗo simma. O wi so tawi neɗɗo o maayi e on ñalawma walla maayi e on jamma, ene wayno o maayi cohodinɗo. Habrama Tirmizi, an Ma'qal bun Yasar. Oɗo wi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o wi, so neɗɗo fini subaka jangi, "A'udhu billahi sabil alim minash shaitanir rajim" laabi tati. O jangi aaje tati wattande nde ɗo simore. Allah neldamo 70 000 malaika. Ene nduwonomo e ñalawma he ha hira. So maayi e on ñalawma, ene wayno o sahodini. So maayi anani de, anani so o anani. So jangi kikiɗe kadi, so maayi kadi e on jamma kadi o sahodini. Ani law anzalna hadha al-Qur'ana. Faami de? Ngam ma ko goto fof wawi ɗum walla? Sino simonde kam a waɗ ko kuñaaki. Kono law anzalna kam almur fof wawi ɗum busi. Bismillahi, en ballinorima inde Allah. Arrahmani ko joom yurmede hewde huɓtidinde julɓe hefereɓe ga aduna ga. Arrahimi ko joom yurmede hewde heeride ko julɓe jeeyi ɗum ko lahara. Sabbaha senni lillahi wonande Allah. Ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi e ko wone leydi. Ko ho senni Allah. O huwa kanko Allah no mo ɓe cenni o. Al Azizu kanko woni polɗo e laamu makko, Al Hakimu ñeññuɗo e golle mum. Huwa alladhi kanko woni on akhraja alladhina jaltinɗo ɓen kafaru yeddunoɓe. Min ahlil kitabi, ahlul kitabi en. Bani Nudayri en yahudiyankoɓe. O yaltin ɗumen min diyarihim e galleji maɓɓe koɗɗo maɓɓe ɗo Madina. E awwalil hasri arwande mobru. Aywa masalan biyeteɗo Umar, Seydina Umar yaltini ɓe e saha muɗum e pay Khaybara. Allah wi ma zanantum. On jikkano onon julɓe ɓe an yakhruju e ɓe jalta. On meeɗa miijaade ɓe jogori yaltude Madina. Wa zannu ɓe janana. Annahum wonde kamɓe ɓe cikkanno. Wa zannu ɓe cikkanno annahum wonde kamɓe. Mani'atuhum ene haɗa ɓe. Husunuhum sangeji ɗi ɓe mbaɗi ɗi. Ɓe cikkanno sangeji ɗi ɓe mawni, mbaɗi mahi ɗi. Ko wayno tataji ɗi ɓe mbaɗi ɗi. Ma dandu min Allah e lefte Allah. Fa atahumullahu lefte Allah ngare maɓɓe. Min haythu lam yahtasibu ɗe ɓe jikkano ɗe jolano e ɓerɗe maɓɓe. Wa qazafa Allah weddi fi qulubihim ɓerɗe ma al-ru'ba ko wiyete kulol. Yukharribuna. Ɓe ngone yirbinde buyutahum cuuɗi maɓɓe. Eɓe jirbinira ko juuɗe, bi aydihim juuɗe maɓɓe. Wa aydil mu'minina julɓe kadi ene mballa ɓe. Ene jirbina kuɓeje maɓɓe, eɓe jandina, eɓe egga. Fa tabiru onon julɓe ɓe teskoɗe. Ya ulil absari e hemon jomiraɓe haqqillaji. Wa lawla an kataballahu sanna tan Allah ñawano alayhim maɓɓe al jala ko wiyete yaltude. La azabahum ma Allah lettanɗo ɓe fi dunya e aduna. Ɓe mbare ɓe ndehe. Ono no waɗiri Bani Qurayza hen. Kono noon Allah ñaawe maɓɓe kamɓe ɓe mbattake ɗum ɓe jaltat tan. Wala hum ne woni ɓe noon. Fil akhirati lahara azabun nari lefte jeygol. Zalika holko woni sababu nadde ɓe jeygol? Bi annahum sabu kamɓe shaqullaha ɓe lurondiri e Allah. Allah, wa rasulahu, ɓe luurondiri e Nelaaɗo Allah. Wa man yushaqillaha, kala mo luurondiri e Allah noon, luurondiri e Nelaaɗo Allah, fa inna Allaha, Allah kam, shadidul iqabi, ko cattuɗo lepte. Allah wi, ma qata'tum, kala ko taƴƴon, min linatin, ko wayno tamaroowi, aw taraktumuha, walla ngoppuɗon tamaroowi ki, qa'imatan, e ki dari, ala usuliha, e pooɓe makki, ngannde fa bi idnillahi, ko e yamiroore Allah. Ene moƴƴi, ala ko woni hen. Woni sababu o ko nde ɓe njehi Khaybara, kamɓe julɓe ɓe, ɓe njani Khaybara. Khaybara noon ko nokku kewɗo, masalan, leɗɗe. Ɓe kocci tamarooje, ɓe kocci tamarooje haa heewi. Kamɓe julɓe ɓe dañi tamarooje haa heewi. Ɓe njiɗi noon hankadi ko ɓe mbaawa nawde fof fof. Ɓe njiɗi haasidaade hankadi Aarabeeɓe ɓe. Khaybara, Yahuudiyankooɓe ɓe njiɗi haasidaade ɗumen. Kamɓe julɓe ɓe ngona e naatde e tamarooje, eɓe coppa, eɓe njanndina, eɓe coppa, eɓe njanndina, eɓe coppa, eɓe njanndina, fodde 500 tamarooji, ɓe njoppi coppi. Woodi e julɓe heen noon ɓerɗe mumen mbayno mbona seeɗa ni. Mbi ɗum ɗo ko bonande. Ngu ngalu polngu ni, haasidoraade ni, ene waɗi piinde, ene waɗi tamaro on tokson. Ɗum ɗon. Allah jippini aaya o noon. Allah wi, ma qata'tum, kala ko taƴƴon, min linatin, e tamaroowi, aw taraktumuha, walla ngoppuɗon ɗum, qa'imatan, ne dari, ngannde fa bi idnillahi. So on taƴi mboɗo wela, so on ngoppiri no dari mboɗo wela. Timmani. Fofti. Allah wi, mbaɗirmi ni. Ko woni yukhziyal fasiqina. Mbele fasiqeeɓe ɓe ene koya. Mbele Yahuudiyankooɓe ene mettina. Mbele ɓe kaaɓa. Wa ma afa Allahu ala rasulihi. Kala ko Allah addani Nelaaɗo mum. Minhum, ummoraade Yahuudiyankooɓe. Wa ma awjaftum. Kala ko njaaciniɗon. A nani dey? Alayhi, e mum. Min khaylin, ko wayno pucci. Wala rikabin, walla daabeeje. A nani dey? On kaɓaama heen. Tawa on kaɓaaka heen. Min khaylin wala rikabin. Ko njaacinɗen heen ko wayno pucci, walla ko wona daabeeje, ko wona gelooɗi, on kaɓaaka, rabbi maana on kaɓaaka. Walakinna Allah, ko woni ko Allah tan, yusallidu rusulahu, Allah wurtata nelaaɓe mum. Ala man yasha'u, mo wela. Wallahu, Allah noon, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, qadirun, ko kattanɗo. Kala ko wayi noon, ngannde fala haqqa lakum fihi. So tawi en ngare wuro, eɗen njogori haɓeede, en kaɓaaka. Allah ñaawi hare waɗaani hay huunde, en mbaddaaka. Bimma, fama awjaftum. Ko on njaacoraaki fihi e mum. Ko on njaacoraaki, fama awjaftum, ko on njaacoraaki. Fihi e mum min khaylin wala rikabin. Wona pucci, wona gelooɗi, alaa fof ko mbaɗɗon. Ko Allah tan ƴetti nelaaɓe mum wurte maɓɓe. Allah jogii maleykaaji, wurte wuro ngo tan, bonni wuro ngo haa bonni. Ko dañɗon toon fof, ngannde haqqe mon alaa heen, ko nelaaɗo Allah jeyi. Faami Allah faamaani? So en njanii jooni e Jorbol, en mbi eɗen kaɓa e Jorbol, wona en njahoraani kisa. Allah neli toon konuuji mum njani e Jorbol. Kala ko julɓe ɓe dañi toon, yo nganndu njeya. Te ko nelaaɗo Allah. Nelaaɗo Allah jeyi. Ɗum no wela fof yo wat. An kadi kanko jeyi. Ɗum wa yahtassu bihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man zukira ma'ahu min al ayati, e jogorɓe haaleede e aaya he. O wi, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli al qura. Ko Allah addani nelaaɗo mum e ummoraade e joomiraaɓe gure ko wayno Safra en, Waadil Qura en, Yanbu en, ngannde fa lillahi ko Allah jeyi, yamirta heen no welira. Wa lirrasuli ko nelaaɗo Allah jeyi. Wa lizil qurba ko joomiraaɓe malladal nelaaɗo Allah hono Bani Hashim e Bani Abdul Muttalib en sarifaaɓe. Wal yatama e alyatimeeɓe ɓe baabiraaɓe men maayi. Wal masakin e miskineeɓe. Wabni sabili e taƴɓe laawol ene ɗanno. Ko ɓeeɗo jeyi. Ɓe. A faami de? Allah wi waɗiri ni. O wi kala ko, o wi ko humus o noon haalata. Humus o. So tawi en kaɓaama, en dañi huunde. So waɗaama pecce joyi, heen pecce nayi arme o fecci. Feccere joyiɓire nde ko nelaaɗo Allah jeyi. Wal yatama wal masakin wabni sabil. Ɓen ittante heen. Enen heddi ɓen njeya. Allah wi waɗiri ni ko kay la yakuna. Hade laataade ganngal ngal. Duula tan e ngal yiile. Baynal agniya'i hakkunde, masalan, wona anani. Duula tan wona yiilirde. Baynal agniya'i hakkunde alɗuɓe minkum e mon. Wa ma atakumur rasulu. Ko nelaaɗo Allah rokki on ummoraade e ganngal e ko wona ɗum fof. Fa khuduhu, nannge. So nelaaɗo Allah itti ganngal totti on. Nannge, ɗum woni wa ma atakumur rasulu, ko nelaaɗo addani on. Rokki on. Fa khuduhu. Sa wela ɓe kadi wa ma atakumur rasulu. Kala ko nelaaɗo addani on. Wi Allah wini, Allah wini, Allah wini. Fa khuduhu, nannge ɗum. Wa ma nahakum, ko haɗi on anhu ga mum. Fantahu, ngoppe. Gasi. Wattaqullaha, kule Allah, inna Allaha, Allah, shadidul iqabi, ko cattuɗo lepte. Lil fuqara, ene woodani ɓe ngannduɗaa harjinɓe, al muhajirina, ferɓe. Alladina, no ɓen, ukhriju, ɓe ngannduɗaa ene njaltina, min diyarihim, e galleeji mumen. Wa amwalihim, njaltina e jawɗeele mum. Yabtaguna, ene ɗaɓɓa, fadlan, ɓural, min Allahi, ummoraade Allah. Wa ridwanan, e weliya. Wa yansuruna Allaha, ene mballa Allah. Wa rasulahu, ene mballa nelaaɗo Allah. Ulaika humus sadiquna, ko ɓe mbiyetee gomɗuɓe limanaagu men. Walladina, e ɓeen ɓe ngannduɗaa, tabawwa'u dara, ɓe ngannduɗaa ene njippinoo to Madinatul Munawwara. Wal imana, ene gomɗini Allah. Aywa, njippi to Madina. Wal imana. Ene gomɗini Allah, hoɗɓe e Madina tan. Walladina tabawwa'u dara. Ɓeen ɓe ngannduɗaa enen koɗi e Madina. Wal imana, ene gomɗini Allah. Min qablihim, ko adii julɓe ɓe arde. Ene gomɗinno Allah. Yuhibbuna, ɓeen ɓe ene njiɗa. Man hajara, ɓe ene pera, ilayhim, fewde mumen. Te wala yajiduna, tawetaake. Fi sudurihim, e becce mumen, hajatan, haasidaagu. Mimma utu, ko nelaaɗo Allah e sahaabaaɓe mum ndokka ko, kaasittaako. Wa yusiruna, ene ɓurnani, ala anfusihim, e koye mumen. Walaw kana bihim khasasatun. Hay so ene jogii heen haaju, kañum en ene ɓurna koye mumen ɗum. Nelaaɗo Allah. Wona ɓe ngummi Makka, ɓe ngari Madinatu Munawwara. Ɓe tawi Madinanaaɓe ko julɓe. Ene njaɓi nelaaɗo Allah. Ɓe ngannduɗaa, so tawi a ari, mi taƴaniima galle, mi taƴaniima ngesa, njaha ɓurtoɗaa mi alɗude. Anndi ɓe kam, ko moƴƴuɓe de. E ɓe wala yajiduna fi sudurihim hajatan. A tawata e ɓerɗe maɓɓe haasidaagal, mimma utu, ko julɓe ɓe ndokka, arɓe ɓe, tawɓe ɓe ko ndokka ko. Sanno ko enen jooni, so tawi ɓe ngari, peri tawi en, woodi ko dañi tan, nden o ɓeyde payi, elle wona minen ndokkuno on gese, elle wona minen ndokkuno on galleeji. Kamɓe wona ɗum ɓe mbiyata. Mbimi ɓe ɗo ndokka mbiyan noon. Aw ɓe ɗo mbiyan noon. Nde Makkanaaɓe ngari, tawi Madina, ko fotta galle mum hokki, ko fotta ngesa mum hokki, ko fof fecci, hokki ɓe. Wa yusiruna ni ala anfusihim. Allah ɓe haalata ɗo ɓe ko sahaabaaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Won sahaaba gooto addanano, woodi barɗo dammuwol, addi hoore dammuwol, hokki heen sahaaba. Wi yo waɗ hiraande. Sahaaba o ƴeewi haa ɓooyi, wi, "Ee." Wiyama yo Allah jokku mo jokkugol jokkuɗo enɗam. O jaaraama de. Kono min de mboɗo harjini heen, kono kaari ɓuri harjinde heen. Kaari ɓuri haandude heen. On ne kadi nawi to on. On ne kadi wi, "Ee." O tiinniima de, kono miɗo wata, mboɗo yiɗi de, kono kadi won ɓurɗo mi kadi harjinde. Nawan kaariyel. Noon tan. Kala gaddanaaɗo wiya ne yiɗi, kono noon ko kaari ɓuri haande, gooto fof itta moƴƴere ne haandina heen banndum. Wonaa no men jooni ni. Keɓɗo fof e gooto yiyata. Wonaa noon. Ko a heɓat moƴƴere kay, mbiya moƴƴere nde, aan, won ɓurɗo ma haandude heen, kaandina heen bannde moƴƴo, moƴƴere nde. Enen hannde kala kaandiɗa bone, bannde, ko bone wonata. Bone kam aɗa haandino e bannde. Kono moƴƴere kay, alaa fof ko bannde haandi. Haandi tan koye bone. Eyi, kamɓe noon ko noon, kamɓe noon kala moƴƴere, ɓe kaandini ɗum koye goɗɗo, ɓe kaandina e koye maɓɓe. Hoore nde yehi yiiri haa arte e dokkunooɗo dammuwol o. Haa hoore nde arte e muɗum. Wiya ko miskiino. Wi kadi Seydina Umar kadi e zamaanu muɗum, o ƴeewino 400 menkelde kaŋŋe piir. O noddi gooto e maccuɓe makko. O wi, "Nawan kaariyel." Naw to kaariyel. O wi, "Nawan Muaz bun Jabal." O itti kaŋŋe o nawani Muaz. O wi, "Jooɗo ɗon ƴeewa ko haalata." O wi, "Kaariyel o, mo aduna nawande o." O wi, "Cukalel ngel nawan mo 400 menkelde kaŋŋe piirɗe. Mbiyaa mo min wi yo wallisoro dépense galle makko." Cukalel ngel yetti wi Amiral Muminina Seydina Umar. Ko yo mi totte 400 menkelde kaŋŋe ɗe. Mballitoɗa dépense. Cukalel ngel jooɗi ɗo wayno gongel e fijini tan ene ƴeewam. O haɓɓa, o ƴetta heen menkelle jeeɗi, o haɓɓa, wiya nawan Souleymane. O haɓɓa jeeɗi, wiya nawan Abdoul Diallo. Nawan kaari, nawan kaari haa gasi. Cukalel ngel hooti haalani Seydina Umar. O haɓɓi 400 goɗɗe, o wi nawan Muaz bun Jabal. O nawani Muaz bun Jabal, o jooɗi ɗon kadi omo ƴeewa. Muaz bun Jabal kadi ɓe fecci haa laaɓi, haa heddi gootel. Ɗo wiyata en sakko yo gootel ngel tan debbo ari. Debbo wi mo dépense men. En ngala haydara de, ala ko woni nder suudu, ala ko woni nder boowal. Keɓa 400 menkelde kaŋŋe fii tan nokkirani haa laaɓi haydara en jogata ñaamde. O wi wadde nda ngel ɗo gootel. Itti menkelde nde wi nda waɗ dépense. Anndi o kay ko baas, mo ala haydara. So itti 400 menkelde hokki. Moƴƴude wiyete. Ɗum wiyete moƴƴi. Seydina Umar noon welti noon. Ɗum woni sababu o. Nde wonno Allah wi, "Wa man yuqa suhha nafsihi." Ɗum woni, "Wa yusiruna ala anfusihim." Eɓe ɓurna ɓeen e dow koye maɓɓe. Walaw kana bihim khasasatun. Hay so wone maɓɓe haaju, hay so joomum ko jogii haaju haa ɓurti heen, ko baasɗo, ene ɓurna goɗɗo e dow muɗum. Yo ko kaari ɓuri handude heen. Allah wi, "Wa man yuqa suhha nafsihi," kala mo danda e, a nani? E ɗawre hoore mum, danda e ndeereeru, fa ulaika humul muflihun, ɓe mbiyete malaaɓe. Mo Allah dandi e ɗawre, o ko malaaɗo. Sabu Rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi, "La yajtami'u suhhu wal imanu fi qalbi abdin abadan." O wi ɓernde maccuɗo Allah, ɗawre e limanaagu waawaa renndude e ɓernde juulɗo. Waawaa wonde. So woni ɗawoowo tan o wonta juulɗo. So woni juulɗo tan o wonta ɗawoowo. Kala jiɗaaɗo juulɗo woni ɗawoowo tan, anndu wona juulɗo. O wi, Abdullahi ibn Umar o wi, ko wiyetee ɗawre, wonaa neɗɗo ƴetta jawdi mum salo rokkude neɗɗo, alaa, wiyetee ɗawre ko ƴettude gite mum fof ko jogaaki. Ko wiyetee ɗawoowo. Wa qala ba'duhum man lam ya'khudh shay'an. On mo o wi kala mo nangata huunde, nahahu Allahu, tawa Allah ne haɗi ɗum, an akhdihi, ga nangude ɗum. O wi huunde nde Allah hanma nangude, ngoppuɗa kaake janane, wona ɗum wona Allah hanma. Ngoppuɗa e kaake janane. Walam yamna shay'an amara Allahu bi ada'ihi. Ko Allah yamirma ya rokku a haɗani. Ko Allah won wima woppu a woppi. O wi faqad waqahu Allahu suhha nafsi, o Allah dandiɗo ɗawre hoore mum. O Allah dandiɗo wona. Ko Allah hanma, tawa ala hen haaju. Ko Allah yamirma, aɗa rokka. O wi o Allah dandi ɗum. Walladina ja'u min ba'dihim, e ɓen jogorɓe aroyde caggal maɓɓe haa darnga daro. Yaquluna, ɓe ene mbiya, ya rabbana, joome, ighfir lana, yaafo min. Wa li ikhwanina, minen e banndiraaɓe men, alladina, no ɓen, sabaquna, adinooɓe min, bil imani, e limanaago. Wala taj'al fi qulubina, hoto waɗ e ɓerɗe amen, ghillan, haasidaagal, walla ko wiyetee ngañgu, lilladina amanu, ɓen ɓe ngannduɗaa ene ngomɗini Allah. Hoto waɗ e ɓerɗe amen añde juulɗo. Faamii? Añde juulɗo moƴƴaani noon. Kala kene adda ngañgu juulɗo, ya dandu min heen. Ndu wiima noon. Innaka, no aan Allah, ra'ufu, rabbana, joomi amen. Innaka, no aan Allah, ra'ufun, ka cattuɗo yurmeende, rahimun, jurmotooɗo. Alam tara, mbela a yiyaani, ila alladina, feewde ɓen, nafaqu, ɓe ngannduɗaa ko naafiqeeɓe. Yaquluna, eɓe mbiyanno, li ikhwanihim, wonande sehilaaɓe maɓɓe, alladina, no ɓen, kafaru, yedduɓe, min ahli kitaabi. Naafiqeeɓe ɓe mbiyanno yahuudiyankoɓe, so ɓe njewtude e mumen, ɓe mbiya, la in ukhrijtum, wallahi, so on njaltinaama Madina, la nakhrujanna ma'akum, minen e ma min njaltid e mon. He naafiqeeɓe mbiyanno noon, heefereɓe yahuudiyankoɓe, so ɓe ngari e galleeji mon, ɓe mbiya, wallahi, kala nde Muhammad yalti noon, enen njaltata, enen njaadata, enen njaadata. Ɗum wona wiide ɗo e nduuɓa ɗumen, goram. Wala nudi'u, min ɗoftatako fiikum e hoyneede on ahadan hay gooto. Abadan haa cay. Hay gooto min ɗoftatako on kayne hoyna on. Ɗum kay hay ko min jaɓanta ɗum neɗɗo koy. Wa in qutiltum, ɓe mbiya ɗumen. Ɓe mbiya Yahuudiyankoɓe, wallahi so on kaɓaama, lanansurannakum, ma min mballu on. I Allah no wi, wallahu, Allah noon yashhadu, Allah ne seedi. Innahum, kamɓe kam, lakazibuna, ko ɓe fenooɓe. Allah kam ne seedi koye fenaande ɓe ngoni. La in ukhriju, hay, wallahi hay so Yahuudiyankoɓe njaltinaama. La yakhrujuna, kamɓe naafiqeeɓe ɓe njaltitta ma'ahum wonde e mumen. Wala in qutil, wallahi so Yahuudiyankoɓe kaɓaama. La yansurunahum, ɓe kaɓata e mumen haa cay. Wala in nasaruhum, wallahi so ɓe mballi Yahuudiyankoɓe. La yuwallunna, ma ɓe ndunkittuno al adbara cagle. Aha. Summa la yunsaruna, ɓe mballetaake kamɓe Yahuudiyankoɓe. Allah wi la antum, mbele onon. O wi la antum, onon ni julɓe ɓe. Ashaddu rahbatan fi sudurihim. Onon ɓuri sattude kulol e nder becce maɓɓe min Allahi Allah. Onon julɓe ɓe ɓuri hulde Allah e ɓee ɗo huɗaaɓe. Zalika, ko woni sababu o, bi annahum, sabu kamɓe naafiqeeɓe, qawmun, ko ɓe yimɓe, la yafqahuna, ɓe paamata. La yuqatilunakum. Allah wi Yahuudiyankoɓe ɓe kaɓata e mooɗon jami'an, eɓe ndendi. Allah wi ɓe mbatta ɗum. Ɓe kaɓata e mon eɓe ndendi de. Illa fi quran, kala njiiɗa ɓe ndendi eɓe kaɓe. So wona taw ko gure muhassanatin baɗaɗe, masalan, anani saŋeeji. Aw min wara'i, walla caggal judurin ɓale. Ɓe ngona caggal ɓale de eɓe kaɓa e mon. Kono noon ɓe ndenta ɓe kaɓa e mon. A yiyata. Kereteeji. Kala njiiɗa kaɓe mon, andi koye nder cuuɗi ngoni. Ko amma oɗon kuccinema face à face. Wonata. Ba'suhum, Allah wi hareeji maɓɓe kamɓe kereteeji. Baynahum, hakkunde maɓɓe, shadidun, ne satti. Allah wi an Muhammadu, tahsibuhum, aɗa sikka ɓe ni jami'an ko ɓe renduɓe. Allah wi ɓe ndendani de. Ɓee ɗo ɓe njiiɗa kereteeji ɗiɗi njiiɗa. Catholique en ɓee ɗo ɓe njiiɗa. Wa qulubuhum shatta, ɓerɗe ɗe ne ceerti. Ɗa ko barke. Ɓerɗe ko ngona gootum. Zalika, ko woni sababu. Bi annahum, sabu kamɓe, qawmun, ko ɓe yimɓe, la ya'qiluna, ɓe ngala hakkillaaji. Ka masalil ladina min qablihim. Ɓee ɗo sifa maɓɓe way kono ɓeen. Yeru ɓeen min qablihim, adinooɓe ɓe, qariban, ko ɓooyaani. Ɓe mbimi adinooɓe ɓe ko ɓooyaani tan. No ɓeen mbayni ko noon tan ɓe mbayi. Ɓeen ne zaqu, meeɗino. Eywa, masalan, ani dey. Eywa, wa bala. Wa zaqu, meeɗi. Wa bala. Aɗa ni dey, lepte amrihim, alhaali maɓɓe. Walahum, ne wonni ɓe, azabun, lepte, alimun, muusɗe. Allah wi ka masali sheyɗaani. Sifa naafiqe. Way kono sifa sheyɗaane. Id qala lil insani, tuma nde Iblisa o wiyani neɗɗanke, ukfur, wontu keefeero. Falamma kafara, neɗɗo o wonti keefeero. Qala, kanko Iblisa, o wi neɗɗo o, inni bari'un minka. Min kay mi hisi e bone ma. Inni, sabu min, akhafu Allah. Mboɗo huli Allah rabbil alamina e janngin maɓɓe. Walla rabbal alamina e janngin meɗen. Jeyɗo binde, mboɗo huli ɗum ɗon. Woni sababu o ko wi ko soori gooto. Ene wiye Barsisa. Barsisa. Ko soori dewannooɗo Allah. Heɓanno ko ladde. Kanko gooto toon rewata Allah. Waɗi sahaa gooto noon debbo saay saay ari toon, tawi mo toon. Jamma. Nde wonnoo to woni toon woɗɗi wuro. Debbo o ara e makko jamma, wi, "Min dey paatumi ko wuro, kono mi suusa yaade." Mbimi ko ɗaccaami mi waala ɗo. Haa weeta. O waali ɗo, Iblis ƴorɓi Barsisa. Yane debbo. Jooni noon ɗo yane debbo o ɗo, ndeke debbo woni reedu. Debbo woni reedu. O huli debbo o tawde woni reedu hade yaade to wuro to haala. Wiya ko kanko waɗi ɗum reedu, o hersa. O wari debbo. O wari debbo. Koreeji debbo noon njiili debbo. Ndonki anndude barɗo debbo. Njiili baŋ yo baŋ. Ndonki anndude barɗo debbo. Iblisa wonti gorko. Noddi baabiraaɓe, wi, "Ngare mi holla on barɗo ɓiyon." Iblis ardi ɓe, nawi ɓe haa cuurel Barsisa to nder ladde, dow kaaƴe. Iblis yehi toon. Ɗo Iblis yehi toon ɗo. O wi Iblisa tawi mo kanko Barsisa dow. E kuɓel makko o sali tellaade. Kadi kamɓe ɓe mbaawa montude. Iblis no monti tawi mo toon. Te ko Iblis holli mo. Holli ɓe wi o mona. Iblis wi mo, sa sujjani kam, mi walluma e ɓeeɗo mbasa waɗde ma. Ɗum addimi ka. Ko wallude mo. O wi bisimilla. O sujjani mo. Sujjani Iblis, ande wonti keefeero. Wona. Iblis wi, nde o sujji ha paari, Iblis wi, mi yehi laawol am. Eɓe nawe ce. Iblis fokkiti yehi laawol mum. Ɗum dartanno. Ɗum woni o wi sifa naafiqe noon. Ka masali seyɗaani, way kono sifa seyɗaani. Wuubete haa mbaɗa ko boni. Heɓaɗa jooɗo. O wi, id qala lil insani, tuma nde seyɗaane o wiyani neɗɗanke, ukfur, wontu keefeero. Falamma kafara, nde neɗɗo o woni keefeero, qala, Iblisa wi, inni no min, bari'un minka, min mboɗo hisi e ma. Inni no min akhafullaha, mboɗo huli lepte Allah. Mboɗo huli lepte, wona Allah o hulani Allah, o huli ko lepte Allah. Rabbal alamina, jeyɗo binde. Allah wi, fa kana, laatima noon, aqibatahuma, wattande oɗo keefeero e wattande oɗo Iblisa. Annahuma, wonde kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo, finnaari koye jeygol. So ɓe naati khalidayni, ke ɓe saasooɓe fiha toon, ɓe jaltata. Wa zalika, naatde jeygol saasa noon, jazaa'u, woni njoɓdi, al-zalimina, tooñ. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon gonɗinɓe Allah, ittaqullaha, nduumoɗe e hulde Allah. Wal tanzur, yo ndaar, nafsun, fittaandu, ma qaddamat li ghadin, ko ardinanta janngo. Goo fof yo gollu ko jogori ardinande janngo. Yo neɗɗo toppiro ɗum, ɗum woni ko nafata. Ko wona ɗum fof nafata. Kala kaɗa golla, gollu ko nafoytuma janngo yawmal qiyamati. Nelaaɗo Allah wi, wiyete ƴoƴɗo ko dewnuɗo hoore mum Allah, gollanɗo ko ari caggal mayre, ko o wiyete ƴoƴɗo. O wiyete puyɗo ko dewɗo belaaɗo fittaandu mum, kadi yiɗi dañde to Allah ko jogoraani heɓde. O wiyete puyɗo. Faami walla faamaani? Mbimi wiyete ƴoƴƴo ko dewoowo Allah. Gollani ko woni caggal hannde, yani darnga. Ko woni caggal mayde, darnga wona, gollana ɗum. Wiyete puyɗo ko baɗɗo ko wela, ɗamini jam. On ko puyɗo. Wattaqullaha, kule Allah. Inna Allaha, Allah, khabirun, ko kumpitiiɗo, bima ta'maluna, ko ngolloton. Wala takunu, hoto laatoɗe, kalladina, oɗon mbayno ɓeen, nasullaha, woppunooɓe ɗoftaade Allah. Fa ansahum, Allah noon yejjitini ɓe, kamɓe ne, anfusahum, koye maɓɓe. Nde ɓe ngoppunoo ɗoftaade Allah, Allah yejjitini ɓe gollude ko moƴƴi. Ulaa'ika, Allah wi, ɓeen noon, humul fasiquna, ɓe mbiyetee fasiqeeɓe. Allah wi, la yastawi, fotondirta, ashabun naari, yimɓe naatooɓe jeyngol kay, wa ashabul janna, e naatooɓe aljanna, ɓeen foti. O wi, ashabul jannati, yimɓe aljanna, humul faizuna, mbiyetee malaaɓe, ɓe ngoni malaaɓe, yo Allah wattu en ɓeen. So nden tawi keefeero julɗo poti kay juuɗe booram. Law anzalna, Allah wi, hay so no min jippinino, hadal qur'ana, oɗo qur'ana, ala jabalin, e dow hayre, la ra'aytahu, ma yiyanno hayre nde, khashi'an, ende huli, mutasaddi'an, ende seeki, min khashiyatillahi, sabu hulde Allah. O wi, o qur'ana, no way hulɓinaade. O so tawi ko e neɗɗo o jippino, ndo tawi ko e hayre o jippino, ma fin tawa hayre nde wonti ndajondi sabu hulde Allah. Kono neɗɗo tiiɗi hoɗe. Qur'ana koye neɗɗo jippi, kono neɗɗo waƴaka ɗum ni. Way ɗum kono festo dudde ni. Allah wi, wa tilkal amhalu, ɗin ma tindi noon, kaalaɗi e Qur'ana, Allah wi, nadribuha, e min peññinana ɗi, linnasi, wonande yimɓe, la'allahum, mbele jo yimɓe ɓe, yatafakkaruna, ene miijo, gonɗina. Sa anda Allah, wallahu, ko Allah, alladi, on mo ganduɗa, la ilaha, kanɗo e reweede e goonga ala, illa huwa, so wona kañum tan. Alimul ghaybi, kanko woni ganduɗo ko wirni, wa shahadati, kanko woni seede, kanko andi ko wirni, kanko andi ko feeñi. Warrahmanu, kanko woni jurmotoɗo, jurm mo ganduɗa ala ɗo haaɗi. Arrahimu, jurm keeriɗo, kanko yurmoto ɗum. Wallahu alladi, kanko woni on, la ilaha, kanɗo e reweede e goonga ala, illa huwa, so wona kañum. Almaliku, kanko woni laamɗo. Alquddusi, mo ganduɗa ceniɗo, kanko woni laamɗo ceniɗo. Laaɓɗo mo ngannduɗaa ceniiɗo laaɓɗo. Assalamu joom kisal. Kala ko ustata alaa e mum. Al mu'min mo ngannduɗaa gomɗinɗo nelaaɓe mum. Tagoowo anani de ko wela. Al muhaymini ceediiɗo. Anani de. Aywa golle julɓe. Al azizu cembuɗo. Al jabbaru mo ngannduɗaa ko dundariyanke. Baɗoowo ko wela waɗira welira alaa ko mbawɗa heen. Al mutakabbiru mawnikiniiɗo e kala ko haandaani. Subhanallahi senaade woodani Allah. Amma yushrikuna keɓe ndenndinta e Allah ko wona Allah. Senaade woodani Allah. A faami ɗon de? O wi lima fil hadisi al qudsi, hadisul qudsi o wi al kibriya ridai, al azimatu izari. Nelaaɗo Allah tabaraka wa taala o wi to hadisul qudsi. O wi mawnikinaare woni wudaram min Allah. O wi senaare woni sakkaram min Allah. Faman naza'ani wahidatun minha, kala mo pooɗondirmi e mum, pooɗondirɗo e am mawnikinaare, aywa, qasamtuhu, mi halka ɗum, summa hazaftuhu finnaari, mi weddo ɗum e jeyngol. Ɗi mawnikinaare ko Allah jeyi. Kala mo fooɗondiri e makko, bone ñaama ɗum. A ɗaldan mo heen tan keɓaɗa joɗɗa. Wallahu, kanko woni Allah, alkhaliqu, tagoowo, albari'u, puɗɗuɗo, almusawwiru, gaamnoowo, lahu, ene woodi mo al asma'u, inɗe, alhusna, ɗe ngannduɗaa ko ŋarɗuɗe. Mi Allah woni tagoowo, puɗɗoowo, gaamnoowo. Faami de? Yusabbihu lahu, ene senna wonande Allah, ma fi samawati, ko woni e asamanuuji, wal ardi, e ko woni e leydi fof ene senna Allah. Wa huwa al azizu, kanko woni poolɗo noon e laamu makko, al hakimu, ñeeñuɗo e golle mum. Sumoore nde jippi ko Madinatu Munawwara. Aaje ɗe ko 13. Woni sababu simoore nde jippaade ko debbo gooto arino to Madinatu Munawwara. O jeyaa ko Makka. O keefeero. O arno noon ko salminde banndi kan ɗo Madina ɗo, mo hoota Makka. Woodi e sahaabaaɓe Nelaaɗo Allah windi leeteer. Feewde Makka. Ene wiyee Haaɗibu bun Balta'ata. Binduɗo leeteer o noon wiyetee. O windi leeteer o noon feewde Makka. Omo habra Makkanaaɓe wonde yo ɓe nganndu, yo ɓe nganndu Nelaaɗo Allah hannde ko ɗo tolni, ɗo tolni, ɗo tolni. Kanko Haaɗibu noon ko sahaaba. Omo haalana noon Madinanaaɓe ɓe, Makkanaaɓe ɓe, sekkereeji Nelaaɗo Allah. Kanko noon o wi waɗi mo waɗde ɗum, wonaa omo woni naafiqo, wonaa omo woni keefeero, wonaa omo yiɗi heefereɓe ɓe. Alaa, o wi ko kaakurteeje makko nan toon. Magasinaaji makko nan toon. Ɓiɓɓe makko woni heddiiɓe toon. Ene keddodee heefereɓe ɓe. Jooni noon omo funtira heefereɓe ɓe, haalande ɗumen sekkereeji Nelaaɗo Allah. Omo anndi alaa ko mbaawi e Nelaaɗo Allah. Kono noon so tawii omo winnda ɓe leeturuuji, omo haalna ɓe geɗe Nelaaɗo tan, ma ɓe mbeltano mo, ɓe ɗacca ɓesngu makko ngu deeƴa. Ɓe mbiya, "Oo ɗoon noon ndeke ko de giɗo men." O totti debbo gooto. Ene arnoo ɗoon. Debbo o hirndi faati Makka. Jibril telli haalan Nelaaɗo Allah wonde leetere winndaama feewde to Makkanaaɓe, wonde Haaɗib bun Balta'ata winndi ɗum. Ni wi, ni wi, ni wi, ni wi, haali fof fof. Nelaaɗo noddi ɗoon Seydina Ali en e Zubayru ibnul Awam, huunde sahaabaaɓe ɓe. O noddi ɓe. O wi ɓe, "Ngaree njehee. Won debbo gooto hirndi ɗo. Ene faati Makka. Debbo o wiyetee ko Ummu Kalsum bun Uqbata bun Abi Mu'aydi, joom suudu Abdurrahman ibn Awf. Kanko jibini Abdurrahman, Ibrahima bun Abdurrahman." Nde o annani o jaɓino Allah. Caggal ɗum, O wi, "Njehe hakkunde ɗo e Makka, nokku gooto nan ɗon wiyee Rawdatu Xaax. So on ngarii ɗon, debbo gooto nan ɗon ana jogii leetere, ngaddu leetere o." Ɓe ngabbii mo. Haa ɓe njettii mo, Seydina Ali wi mo, "Addu leetere o." O wi, "Min kay mi alaa leetere, ƴeewe." Ɓe lembi mo baŋ yo ɓe njiyaani makko leetere. Seydina Ali wi, "Njaltina leetere o walla min mbar ma. Biiɗo min ana jogii o fenata. Njaltina walla min ñammin ma leydi." O ƴetti o sukunu makko. Toon o wonno leetere o. Ɓe yaltini ɗo tati. Ɓe ngarti. Nelaaɗo janngi leetere o e dow sahaabaaɓe fof. Ene jooɗi kanko Haarib bun Baltaata omo jooɗi. Nelaaɗo wi mo, "Haarib bun Baltaata, ko ɗum woni? Ko mbaɗanta ni?" Seydina Umar wi, "Woppu min taƴa daande makko, o ko naafiqi." Nelaaɗo wi, "Alaa, o wonaa naafiqi. Oɗo wonaa naafiqi. Sabu omo tawa wolde Badri. Tawaaɗo wolde Badri o wontata naafiqi. Allah jaɓaani ɗum. Omo tawa wolde Badri. Sabu Allah wiino, eywa, e hadis muɗum, ñande wolde Badri gasi, o wi ɓe, "I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum." Kala ko weli on kaddi ngurdam mon, mbaɗe, mi yaafi mon min. Ɗum noon de ko wonta naafiqi. Tawde Allah wiino noon, yaltata heen. Allah wiino ñande wolde Badri gasi, o wi kala tawaaɗo wolde Badri, yo waɗ ko wela e ngurdam mum, mi yaafi ma. Noon tawa, kono hoto watta. Attention. Ɗum woni Allah jippini aaya o. Allah wi, "Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon gomɗinɓe Allah. La tattakhidu, hoto jogirɗe aduwwi gañam, wa aduwwakum gaño mon. Awliya, hoto jogirɗe ɓe keɓe wallidiiɓe wonande on. Ɓe ngona sehilaaɓe mon. Tulquna, oɗon njettina, ilayhim, fewde maɓɓe, bil mawaddati, sabu jiɗondiral hakkunde mon e maɓɓe. Oɗon mbatte koy, oɗon mbaɗe ɗum e ngol. Wa qad kafaru, sabu ɓe njeddi, bima ja'akum, ko are mon, minal haqqi, e goonga. Diine l'islam e Qur'aana ɓe njeddi on. Yukhrijuna ar-rasula, e ɓe njaltina Nelaaɗo o, wa iyyakum, e onon fof ɓe njaltini on Makka. Ɓe ɓittinini on, anani. Ha njaltuɗon, holko ɓe mbaɗiri noon? An tu'minu, pour tan on gomɗini, billahi, Allah, rabbikum, joom mon. Makkanaaɓe njaltiniri on ko on gomɗini Allah. Ɗum noon hoto jogeɗe sehilaaɓe maɓɓe, ɓe njiɗa on. In kuntum kharajtum, tawde kay yaltini on. On laatima yaltini on jihadan, ko felloyde. Fi sabili, e laawo, mubtigha'a mardati, e ɗaɓɓude weliyam o. Ko ɗum tan yaltini on. Hoto jogirɗe ɓe sehilaaɓe. Attention. Ɗum noon, hoto jogirɗe ɓe sehilaaɓe. Tusirruna ilayhim, ɓe oɗon cuuɗana fewde mumen, bil mawaddati, jiɗondiral. Allah wi, wa ana, no min, a'lamu, mboɗo anndi, bima akhfaytum, mboɗo anndi ko cuuɗɗon, wa ma a'lantum, e ko peññinɗon fof mboɗo anndi. Ɗum ɗo on cuuɗno, kono mboɗo anndi wona. Allah wi, wa man yaf'alhu, kala mo watti, minkum, e muɗon. Anani, kala e mon battuɗo. Faqad dalla, on dey majji, sawa a pewɗum, as-sabili, laawol. In yasqafukum, sabu so ɓe nangi on, yakunu lakum, ɓe laato wonande on, a'da'an, ko añɓe. Wa yabsutu, ɓe mberta, ilaykum, fewde mon, aydiyahum, juuɗe maɓɓe, pour warde on e fiide on. Wa alsinatahum, ɓe mberta e moɗon ɗemɗe maɓɓe, bissuu'i, e bonande, ko wayno ƴattaade en, yinnude en. Wa waddu, kamɓe heefereɓe, ɓe njiɗino, law takfuruuna, haanino on njeddi, hono no ɓe njeddiri ni. Lan tanfa'akum, o wi, nafata on ngannde, arhamukum, enɗe mon hakkunde mon e maɓɓe. Wala awlaadukum, nafata on ɓiɓɓe mon. Ko njiiɗon e maɓɓe ko. Ewa, so ɓe njiɗi ko ngonton heefereɓe. Kono so on ngonti heefereɓe, nafata on enɗe hakkunde mon. Wala awlaadukum, nafata on ɓiɓɓe moɗon ɗe e lepte Allah yawmal qiyamati, ñalawma darnga. Yufsalu baynakum, seernde hakkunde mon, hakkunde mon e maɓɓe seernde. Onon sahaabaaɓe payon aljanna, kamɓe ɓe peewa jeyngol. So tawi ɓiye woni keefeero, ana woni julde, ko mon naat rawana. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, ko ngolloton, basirun, ko jiyo. Qad kanat lakum, laataniima on noon, uswatun, ñemtinorgal, hasanatun, moƴƴal, fi Ibrahima, e diine Ibrahima, bannge konngol makko, e to bannge gollal makko. Walladina ma'ahu, e julɓe wondunooɓe Ibrahima, id qaalu, tuma nde ɓe mbiyanno, mbiyanno, li qawmihim, wonande yimɓe maɓɓe. Ɓe pelliti ummaade, masalan, wuro Ibrahima eɓe njaha. Ɓe mbiyani yimɓe maɓɓe, inna no minen, bura'a'u, ko min hisɓe minkum e mon, wa mimma ta'buduna, e ko ndewaton min dunillahi, ko wona Allah. Ngannde koy kafarna bikum, min njeddi on. Bada feeñi ni baynana hakkunde amen, wa baynakum hakkunde mon al adawatu ngañgu. Wal baghda'u e ngañamtumaagu abadan haa cey. Hatta tu'minu haa ngonɗinon billahi Allah. Wahdahu kanko gooto. Aha, noon de ɓe mbi. Onon ne mbaɗe noon tan. Sa gonɗini Allah, mo wona gonɗinɗo Allah fa o pat ɗum. Illa qawla Ibrahima, so wona konngol Ibrahima noon. Eywa, ko holngol konngol? Ngol o wiyanno li abihi, wonande baam makko. O wino baabiraaɗo, la astaghfiranna laka. Mami imsinane. Mami imsinane. Aha. Wa ma amliku laka. Alaa ko mbaawmi nafde ma min Allah e lepte Allah min shay'in huunde. Kono kam mami imsinane mbela Allah yaafo ma. Eyyi ɗum noon. Eywa, Allah wi, qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an. Istighfar o ko qabla an yatabayyana annahu aduwwun lillah wona. Ay ko adii nde feeñanta mo wonde baabaraaɗo o ko keefeero. Nde feeñi baabaraaɗo keefeero woppi. Rabbana, joomi amen, alayka tawakkalna. Ko e ma min mbakkiti, wa ilayka ko feewde ma anabna min nduttoto. Wa ilayka ko feewde ma almasir woni ruttorde. Rabbana, joomi amen, la taj'alna, hoto waɗ min, fitnatan, ko min jarabuya, lilladina, wonande ɓeen, kafaru, yedduɓe. Hoto feññin ɓe e dow amen. Hoto ɓe peeñ e dow amen, ɓe cikka koye goonga ɓe ngoni. Faami? Ɓe lepta min e meere. Waghfir lana, yaafo min aan Allah. Rabbana, joomi amen, innaka na aan antal azizu, aan woni poolɗo, al hakimu, ñeeñuɗo e golle. Laqad kana lakum, laataniima on, onon leñol Nelaaɗo Allah, wallahi, laataniima fihim e maɓɓe. Kamɓe ɓee ɗo haalnooɓe ɗi konnguɗi, wonani on heen uswatun, ñemtinorgal, hasanatun, moƴƴal. Liman kana, wonande on laatiiɗo, yarjullaha, ene huli Allah, wal yawmal akhir, huli ñalawma cakkitiiɗo. Wa man yatawalla, kala mo wondi e keefeero, fa inna Allaha, Allah kam, huwal ganiyyu, Allah ene yondini ga tago mum, alhamidu, kañum woni jettaaɗo. Asallahu, yaama jo Allah noon, an yaj'ala, nde waɗata, baynakum, hakkunde mon, wa bayna alladhina, e hakkunde mon ɓeen aadaytum, ɓe ngañondirnoɗon, minhum, e mumen, mawaddatan, yidde. Allah e ma on nde moƴƴo. Yaama nde o waɗa, o watta yidde mon e ɓe ngañondirnoɗon ɓe. Hol ɗum woni sababu o? Ko Abu Sufyana. Anndi Abu Sufyana yiɗaano Nelaaɗo Allah. Wona. Kono ñalawma Nelaaɗo Allah resi ɓiyiiko, o wi ndi kala haldi de, a ngari hinere mum wonta taƴi. Gila nden tan hankadi ɓernde nde tawi Nelaaɗo resi ɓiyiiko tan. Kanko noon ko keefeero o wonno. Ñalawma Nelaaɗo Allah resi ɓiyiiko, anndi gila nden ɓernde nde fuɗɗi artude haa ɗo jaɓi Allah ɗo. Woni Allah haali aaya o. Allah wi, asallahu an yaj'ala, yaama jo Allah o waɗa, baynakum, hakkunde mon, wa bayna alladhina, hakkunde ɓen, aadaytum, ɓe ngañondirnoɗon, minhum, e maɓɓe, kamɓe heefereɓe ɓe, Allah waɗa ɗon mawaddatan, jiɗondiral. Wonta giɗo, giɗo on. Wallahu, Allah noon, qadirun, e waawi ɗum. Allah waɗi ɗum ñande Fathu Makkata. Wallahu, Allah, ñande Abu Sufyan jaɓi Allah. Wallahu, Allah noon, ghafurun, ko jaafotooɗo ɓe kala ko ɓe mbanno. Rahimun, jurmotooɗo ɓe tawde ɓe ngoppi. La yanhakumullahu, Allah kay haɗaani on, anil ladina, e ɓeen, lam yuqatilukum, ɓe kaɓaani e mon. Allah haɗaani on e heefereɓe ɓe kaɓaani e mon ɓe de. O haɗaani fi diini, kaɓaani on e diine, kaɗaani on juulde, kaɗaani on wirdude, kaɗaani on waɗde ko moƴƴi. Allah wi haɗaani hoto, haɗaani on wondude e ɓeen. Allah haɗi on ko haalde maɓɓe, laɓɓinande on ɓerɗe maɓɓe. Kono haɗaani on wondude e maɓɓe. Keefeero mo haɗaani ma juulde, haɗaani ma wirdude, haɗaani ma yaade haaju ma, Allah wi haɗaani hakkunde mon. Oɗon mbaawi waɗdude maslahaaji. Allah wi haɗaani. Te walam yukhrijukum, ɓe njaltinaani on, min diyarikum, e galleeji mon. Allah wi haɗaani on an tabarruhum, nde moƴƴanton ɓe. Wa tuqsitu, so oɗon ñaawa, nunɗon, ilayhim, fewde e maɓɓe. Inna Allaha, Allah, yuhibbul muqsitina, Allah ene yiɗi nunɗuɓe. Innama yanhakumullahu, ay ɓe Allah haɗi on, alladhina, ko ɓeen ɓe ngannduɗaa, qatalukum, haɓɓe mon. Allah haɗi on ko anil ladina qatalukum. Heefereɓe ɓe ngannduɗaa ene kaɓa e mon jamma e ñalawma. Fi diini, to bannge diine. Ene kaɗa on juulde. Ene kaɗa on hoorde. Ene kaɗa on waɗde no njiɗirɗon. Fof diine mon kala njiɗɗon ene kaɗa. Ene mbiya rewɓe hoto nduune. Ene mbiya kala duunɗo min mbara ɗum. Allah wi koto ngone sehilaaɓe ɓe. Ɓe ko huɗaaɓe, ɓiɓɓe huɗaaɓe. Ko ɓe wiyoɓe ene kerƴina diine mon ɓe. Ko ɓeen. Wa amma deƴƴude, deƴƴere mum wiyaani ma cocoti. So njiɗi kaalde. Wa amma noon naatɗo e diine ne bonna. On ɗon ko kaɓe mum. Hoto ngone sehilaaɓe ɓen. Woni anil ladina, Allah wi la yan anani. Innama yanhakum, ay Allah haɗi on. Ko anil ladina, ga ɓen, qatalukum, haɓɓe mon, fi diine, diine. Wa akhrajukum, jaltini on, min diyarikum, e galleji mon. Sa waɗi e diine ma ko jiɗɗa, so ɓiye resama, gila ko cukalel sukoy ma. Ko ɓen, ɓen mbiɗo yon kam. Ɓen mbiɗo yon ndentu kaɓure mumen. So neɗɗo ƴetti ɓiyum tokooso, humani ɗum e gorko, e ɓe ngari ɓe mbiya ɓe nawa ɗum, wuro ngo fof yo ƴettu cabbi kele yumiran maɓɓe. Faamide? So ɓe ngartata. So wuro ngo fof yalti yalanteere, tawa alaa Samba, alaa Demba. Fof gooto fof ƴetti sawru dariima. So on memii mo de min mbaɗa ni. Ɓe njahat. Ɓe ngo njahat. Mbi ɓe njahat. So ɓe njehiino kay jarantaaɓe addude bombooje, ɓe mbaɗa ɗum hol fayida heen? O kañum ko ɓiyum, kañum jibini. Itti totti goɗɗo. Yo res. Hol fayida, hol intérêt ɗo e laamu? Jarantaaɓe addude bombooje, bombo wuro ngo, alaa e maɓɓe intérêt. Ko yaade tan. Ɓe ƴeewti o toɓɓere nde. Kono nen jarnani en hay hunde. Ɗum woni wa akhrajukum, jaltini on, min diyarikum, e galleji mon, cokoya on. Wa zaharu, mballodiri e waɗɗo huɗaaɓe, ala ikhrajikum, e yaltinde on. Allah wi ne haɗi ɓeeɗo, an tuwallawhum, an tawallawhum, nde gondintoɗon ɓeeɗo. Allah ne haɗi on wondinaade ɓe. Hoto jogirɗe ɓe ko yiɗɓe mon ngona. Wa man yatawallahum, kala mo wondiniiɓe, fa ulaika, ɓen, humu zalimuna, ɓe mbiyete toñɓe. Kala jiiɗa julɗo ne wonde maɓɓe, ko saay saay. Wona ko julɓe ngonde maɓɓe. Wona ko ɓiɓɓe meɗen ngonde maɓɓe. Njeya biyeteɗo Amadou en, biyeteɗo Samba en, biyeteɗo Demba en, ɓe njahata e maɓɓe. Eɓe njaha e galleji, eɓe nannga yimɓe, ɓe coka ɗumen. Pourtant ɓiye humanama, o way sayo. Pourtant mi duuni ɓinngel am jewel, o way sayo. Ko aroɓe ma ɓe de ko julɓe. Ko ɓe ngoni huɗaaɓe. Ɓeeɗo wonde ɓen ɓe ko ɓe ngoni huɗaaɓe, kamɓe kay ɓe kaalta. Sabu tuubaak gaddu ɗum waran ɗo. Ya ayyuha alladhina amanu, e hey moɗon gomɗinɓe Allah. Idha ja'akumul mu'minatu, so tawi are moɗon rewɓe, ɓe ngannduɗaa ko julɓe, ene kaala e ɗemɗe mumen, mbi ko julɓe. Muhajiratin, ene peri, ene ngummi Makka, ene ngari Madina. Famtahinuhunna, jarriboɗe ɓe. Anndi ɓe ngaadondirno e heefereɓe Makkanaaɓe ɓe ko maslaha. Kamɓe julɓe ɓe, ɓe ngaadondirno e Makkanaaɓe ɓe maslaha. Ɓe mbi Makkanaaɓe ɓe mbi, eɗen mbadda maslaha, en kaɓata. Aha, noon kala gummiiɗo Madina, ene ari Makka, ene dogi joom galle mum, ma min ngartir. Minen ne kala gummiiɗo Makka ene ari Madina, ngartinne min. Kaan haala. Jooni noon, watti so rewɓe julɓe, rewɓe heefereɓe ndogi Makka, ngari Madina, mbi ko julɓe, julɓe mbiya tawde ngaadondiruno e maɓɓe, njiɗa janfaade, yo ɓe koot. Allah jippini oɗo aaya. Allah wi, "Idha ja'akumul mu'minatu." So tawi are moɗon rewɓe gomɗinɓe e ɗemɗe mumen, muhajiratin, ene peri, famtahinuhunna, jarriboɗe ɓe, ɓe ngonda wonde kamɓe yaltinani ɓe Makka, so wona yidde l'islam, wona anje worɓe maɓɓe, wona keefeeru, wona yidde worɓe julɓe ɓe, ala. Ko addi min tan ko l'islam. Nelaaɗo noon wondina ɓe. Ɓe ngonda. Ɓe mbi, "Billahi alladhi la ilaha, mina hay hunde addani min, so wona yidde l'islam, ko ɗum ala." Allahu, Allah a'lamu. Allah ɓuri anndude bi imanihinna, gomɗingol maɓɓe. Allah wi, "Fa in alimtumuhunna," so on ngannde maɓɓe sabu wondoore nde, mu'minatin, wonde keɓe julɓe. Allah wi, "Fala tarji'uhunna," hoto dutteɓe, ilal kuffari, fewde e heefereɓe. Sabu la hunna, wonani kamɓe ɓeeɗo rewɓe, hillul lahum, eɓe ndagano heefereɓe ɓe. Wala hum, wonani heefereɓe ɓe, yahilluna lahunna, ene ndaganiɓe. Julɓe ɓe ndaganaki ɓe, ɓe ndaganaki ɗumen. Wa atuhum, tottite heefereɓe ɓe, resnoɓe ɓe, ma anfaqu, ko nafquno e maɓɓe ko bannge teŋeeji. So tawi keefeero dogi wuro mumen, ari ga jaɓi Allah, wonti juulɗo, gorko mum ari, hoto debbo hoto. Itte namde ɗe gorko ko perinɗa e makko. Min perino ma ko 20000. Itte 20000 dokkon gorko e lawol mum. Debbo heddo ɗo. So laftinama, so gasi jiɗɗo fof resa e julɓe. Ko ni woni l'islam. On paami walla on paamani? Wala junaha alaykum, bakkal ala e moɗon noon, an tankihuhunna, ne ndestoton. Ida ataytumuhunna, so tawi on tottiɓe, ujurahunna, teŋeeji maɓɓe. Allah wi, "Wala tumsiku." Oɗon jogirɗe noon, bi isamil kawafiri, e ɓoggi heefereɓe. Ala, ɗacce haa ɓe ceera. Haa heefereɓe ɓe ceera. So ceeri, on sahaa ndeston. Noon ne kay rewɓe mon ɓe, So ɓe ngummiima ɗo, ɓe njartodini, ɓe ngonti heefere, ɓe paati Madina, ɓen kadi dagaaki ndeson ɗumen. A faami? Was'alu, naamndo ɗe. Ma anfaqtum, ko nafqunoɗon onon ne. Ko nafqunoɗon, so joom suudu ma ummiima ɗo, jartodini, faati wuro keefeeru. Allah wi dagota ko ndesa on debbo. Alaa ɗo waɗɗi ma ko ɗaɓɓude ko mbannoɗa heen ko, mbiya ɓe totti. Ɗum woni was'alu, naamndirɗe onon ne. Ma anfaqtum, ko nafqunoɗon kamɓe rewɓe. Wal yas'alu, kamɓe heefereeɓe ɓeene. Makkanaaɓe, so rewɓe maɓɓe ndogi ngarti ga ga Madina ga, kamɓe ne yoɓe naamndo ma anfaqu, ko ɓe nafquno e rewɓe he. Yoɓe ngar ɓe mbiya on min periima ɗum, min peri ɗum dutton. On paamana jooni mbimi? Normal. Zalikum, ɗum ɗon, hukmullahi, woni ñaawoore Allah. Yahkumu, Allah ene ñaawa, baynakum, hakkunde mon. Jaggu, jaggu ɗum ɗon. Mon hukmullahi, woni ñaawoore Allah. Yahkumu baynakum, Allah ene ñaawira ñaawoore nde hakkunde mon. Wallahu, laamɗo Allah noon, alimun, kanko woni gannduɗo, hakimun, ñeeñuɗo. Wa in fatakum shay'un, so tawi fatoriima on huunde, min azwajikum, e rewɓe mon. Jooni noon ko wayno teŋeeji ɓe njehi, ɓe nawi bagage mooɗon, ɓe njehi ilal kuffaari, feewde to heefereeɓe. Ɓe ngonti heefereeɓe, ɓe itti bagage mum, ɓe ɓoori, ɓe njehi. Fa aqabtum, on kaɓaama. On kaɓa, on kaɓe heefereeɓe. Allah ñaawi on koni haa heewi. Fa aatu alladina, tottite ɓeen. Zahabat, ɓe ngannduɗaa ene yehi, azwajuhum, worɓe mumen. Misla, rewɓe mumen, misla ma anfaqu, hono ko nafquno e rewɓe heen. So tawi jooni Aliou Sy, debbo mum ko juulɗo wonno. Jooni noon debbo wonti keefeero. Jartodini yehi, faati Makka. Wonti keefaral. Nawi bagage fof, dogdi heen yehi. Allah ñaawi en kaɓaama. En kaɓe heefereeɓe, enen juulɓe ɓe. Aliou ko juulɗo, en kaɓe heefereeɓe. Woodi ko dañɗen e wuro heefereeɓe. En kaɓoyi Japaannaaɓe walla Caskinaaɓe walla Joogelnaaɓe. En pooli ɗumen, en dañi haa heewi. Hade men feccude. Naamɗen Aliou Sy, joom suudu Aliou Sy, Aliou Sy, elle joom suudu yehino? A, o yehino. No foti ko nawan ma? Kanko de o nawni kam de woni o woloro 40000. Eyyi, 40000 lime haa timma, Aliou Sy totte, ko heddi ko pecca. On paamani haa jooni no mbimi ni? On paami de? Ɗum woni noon, a nani? Wa in fatakum shay'un, so tawi fatoriima on huunde, min azwajikum, e rewɓe mon. Rewɓe mon ɓe ngannduɗaa ko dogɓe ilal kuffaari, feewde e heefereeɓe, ne ngonti jartodini. Fa aqabtum, kaɓaɗon. Nde kaɓaɗon nde konɗon, dañɗon konu haa heewi. Fa aatu alladina, totte ɓeen, zahabat, ɓe ngannduɗaa ene yehi, azwajuhum, rewɓe mumen, totte ɓe e ganngal he, misla, yeru ma anfaqu, hono ko ɓe nafquno rewɓe ɓe. Wattaqullaha, kule Allah. Alladi, on, antum, no onon, bihi, e on, mu'minuna, mo ngannduɗaa oɗon ngoonɗini o. Allah mo ngoonɗinno, kule ɗum. Julɓe mbaɗi ɗum noon. Ya ayyuhan nabiyyu, e ma annabi. Qul li azwajika, iza ja'aka al mu'minatu. So tawi are ma rewɓe juulɓe, yubayi'naka, ene mbay o ma. On nani? So tawi rewɓe juulɓe ngare ma, ene ngummi Makka, ene ngonti juulɓe, ene ngari ga. Ɓe ngari, ɓe mbay imaama ma. Haalde maɓɓe, sarɗiyeeji jeegom. Ɗum woni sarɗiyeeji tuububuya maɓɓe. Sarɗi gadiiɗo ko alla yushrikna billahi. Wonde ɓe ngoonda, ɓe ngonta rew ko wona Allah, kaadi nguurndam maɓɓe. Wala yasrikna, tawa kadi ɓe ngujjata kaadi goondooje maɓɓe, kaadi nguurndam maɓɓe, ɓe ngujjata. Nde haala ka ɗon yetti, nde Nelaaɗo Allah wi wala yasrikna, tawa ɓe ngujjata. Joom suudu Abu Sufyana ene wiye Hindu. O wi, ya Rasulallah, e hema Nelaaɗo Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun. Joom galle mo hono Abu Sufyana ko gorko mo ngannduɗaa ko nayɗo. Nayɗo. Anndi nayre de? Ko gorko nayɗo. Jooni fa hal alayya harajun ida akhastu ma yakfini, a nani de, wa walidayya wa waladayya. O wi so tawi anndi ko nayɗo, dépense mo rokkata o timmata min. Mbele jooni ene daganimi So itti dépense, yonata kam tawde mboɗo anndi to kaake makko ngoni. Ene dagani mi wujjoyde heen huunde seeɗa, mi timmitina dépense o. O wi noon Nelaaɗo Allah. Nelaaɗo wi mo la, dagaaki. So gorko ma itti huunde ko hattani tottiima, heddo heen. Gasi. So wonaa noon taw ko aan mofti walla moftaaki. So sokaaki noon, aɗa anndi ko tottuma ko timmata, aɗa waawi ittude heen suuya ɓeyda heen haa timma. Galle o foti ñaamde ko muudo maaro. O ɓeti ko Hamdaat. Aɗa anndi on kaarata, so on ngottiima on kaarata. Maaro ko wonaa omo mofti coktirɗe makko, ko aan jogii coktirɗe. Ɓetoy Hamdaat ɓeyda heen. Wa amma tawi ko kanko, so a hippiri bagage makko, a yaltini cottigal, a soktoyi. So sariya nanngiima, so tawi calculi, ene timma rubu dinar joom ko taƴete. Ka gujjo. Alaa droit waɗde ɗum. Def tan ko tottuma ko, so on kaaraani wonaa aan. Kaaɗa ɗum. Sariya ko noon wiyata. Nelaaɗo wi mo, so wonaa no moƴƴiri. O wi Hindi noon. O wi kañum o huli. Koko Abu Sufyan totti ɗum ko. So ñemmini ɗum alaa ko firata. So kadi ene anndi kadi. Eywa, ko so tawi kadi waɗaani noon kadi. So wujji kadi, ene wayno firti bay'a. Firti? Nelaaɗo wi ko hoto firtu. O wi, "Ida kana gayru mahjurin de, sa nani, so tawi moftaaka, ene waawi dagaade. So tawi noon koko mofta, ene soka, ene harmi." Ɗum way kono joomum ko gujjo. Nelaaɗo wi, "Wala yaznina." Tawa kadi e sarɗi on jinata. Oɗon ɗofto Allah, on jinata. Biyeteeɗo Hindu o wi, debbo dimo ne ina jina. Debbo dimo kay fota jinde. Fof omo jaabo ɗum Nelaaɗo. Nelaaɗo wi, "Wala yaktulna awladahunna." Allah wi, tawa kamɓe rewɓe ɓe, ɓe ngaadondira e ma, ɓe ngonta war ɓiɓɓe maɓɓe. Hindu wi, ɗum de ne hawni. Minen min nehaɓe cukalon. Min nehiɓe kon gila ko ɓe sukaaɓe haa ɓe mawni. Nde ɓe mawni nde onon mbarɗon ɓe. O wi noon Nelaaɗo Allah. Waɗi noon ko ɓiyi ko. Ene wiyee Hanzalatu. On wara ko ñalawma wolde Badri. Hol barɗo on? Seydina Umar. Ɓiyi ko kanko Hindu. Keefeero wonno. Nde Allah jippini aaye, hoto mbare ɓiɓɓe mon. O wi, ɗum ne hawni noon, o wi, onon dey, o wi, ɓiɓɓe amen minen nehata. Min nehi ɗumen ko cukalon haa mawni, mbarɗon ɗumen. Seydina Umar no wonno ɗon wone moosde. Kañum warno ɓiyi ko. Fa dahika Umar wa tabassama Rasulullah. Seydina Umar jali, Nelaaɗo Allah moosi. O wi, "Wala ya'tina bi buhtanin." O wi, taw ɓe mbaɗata ko wiyetee buhtaan. Holko woni buhtaan? Jinda e debbo, jinda e gorko. Ngona reedu. Nduttoɗa, njaha ngonda e gorko goɗɗo. Ndo ngonda e gorko ma. Ɓinngel ngel mbiya ko gorko o jibini, taw o jibinaani, ɗum wiyetee buhtaan. Wala ya'tina bi buhtaan yaftarinahu. Eɓe pepindo ɗum. Dogota. Yumma Hindi wi, "Wallahi innal buhtana kam la qabihun." Buhtaan kam waɗaaka barke. An kay Muhammadu, "Wa ma ta'muruna illa bir rusdi," alaa ko njamirɗa min so wonaa ko moƴƴi. "Wa makarimul akhlaq." E jikkuuji moƴƴi tan njamirɗa min. Oɗo bay'a noon ko Makka wonno, to Safa ɗo. Eywa, rewɓe fodde 457 debbo ñande heen gomɗini Allah. Ɗum woni noon, "Wala ya'tina bi buhtanin." Ɓe ngarata e fenaande, yaftarinahu, nde ɓe pepinto ɗum, bayna aydihinna, ɗo jeese maɓɓe, wa arjulihinna, e koyɗe maɓɓe. A faami no mbimami ni? "Wala ya'sinaka." Tawa kadi ɓe ngoofataama. Fi ma'rufin, e gollude ko moƴƴi. Kala ko moƴƴi ko mbiɗa e mbaɗ, ɓe mbaɗat. Kala ko mbiɗa ɓe ngoppo, ngoppo. Hol ɗum? Ko wayno woyde maayɗo. Ɓe mbi, ɓe mbayondiri e Nelaaɗo Allah, ɓe ngonta woy maayɗo. Allah wi so ɓe mbaɗi ni, fa bayi'uhunna, bay'ondire maɓɓe. Nelaaɗo noon bay'ondire maɓɓe e konngol, kono tottondira e maɓɓe juuɗe. Won wiiɓe noon Nelaaɗo totti ɓe juuɗe, kono koko haɓɓi tekkere junngo mum, kono on ɗon hadis o gonɗo. Ala kullin, Nelaaɗo tottani ɓe juuɗe tan. Sabu won kabruɗo wi, baya an nisaa bayna yadayhi wa aydihinna thawbun. Wiyaama o bay'ondiri e rewɓe ɓe hakkunde juuɗe makko ɗe comcol ne ɗon. Ummu Adiyata noon wi nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ari Madina, o renndini Madina naaɓe fof e suudu wooturu. O nele amen Seydina Umar, wona hay kanko ari. Ko Seydina Umar ari dari damal. O salmini min, min ndutti mo salminaandu. O wi min ko mi nelaaɗo, nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fewde mon. Sharɗi noon on ngujjata, on jinata, on penata, on ngoyata maayɓe, on ndewata ko wona Allah. Ɓe mbi ɓe njaɓi. O fooɗi junngo makko kan Seydina Umar ɗo dari damal ɗo. O waɗi ni junngo makko. O wi minen fof to nderto min mbaɗni juuɗe amen. O min njettondiraani. Kanko Seydina Umar ko damal ga o woni. Minen emin nder huɓeere. Wata fof waɗni junngo to nder huɓeere to. Kanko no waɗni junngo makko. Kanko Seydina Umar. Kono juuɗe njettondira. O wi, "Allahumma shhad." Joomi amen seedo wonde ɓe mbaɗiima. Pirta bay. "Wastaghfir lahunna Allaha." Imsinano ɓe Allah. "Inna Allaha", Allah, "ghafurun", ko jaafotooɗo, "rahimun", jurmotooɗo. "Ya ayyuhalladhina amanu", e hey mooɗon gomɗinɓe Allah. "La tatawallaw", hoto ngondino ɗe. "Qawman", yimɓe ɓe ngannduɗaa, "ghadiba Allahu alayhim", Allah ene tikkani ɗumen. "Qad ya'isu min al akhirati." Ene pipti baraaji laakhara jogoraali naatde aljanna. Ene pipti ɗum kama ya'isal kuffaru. Hono no heefereeɓe ɓe ngannduɗaa wonɓe aduna ɓe ene piptori min ashabil quburi e wonɓe e goble. Heefereeɓe mbi wonde gonɗo e womle, gonɗo e ubbaaɓe ngurtata. No heefereeɓe mbi ubbaaɓe ngurtani, kamɓe ne ko noon ɓe piptori, ɓe mbi ko aljanna ala. Suratu Saffi. Simoore nde ko noon nde wiyetee Makka, nde jippi aaje ko 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Sabbaha lillahi. Senni wonande Allah. Ma fis samawati ko wone asamaanuji. Wa ma fil ardi e ko wone leydi. Ko fof senni Allah. Wa huwal azizu, kanko woni laamɗo, poolɗo e laamu mum. Al hakimu, ñeeñuɗo e golle mum. Ya ayyuhalladhina amanu. E hey mooɗon gomɗinɓe Allah. Lima taquluna. Holko kaalanton? Ma la taf'aluna, ko on mbaɗata. Ko neɗɗo haalanta ko watta. Mawɗo kellifaaɗo, holno haalirta ko waɗata? Oɗon mbiya jihaadi yo ar, jihaadi yo ar. Jooni jihaadi ari, gooto fof wone ɗaye. Jihaadi ne ɗalɓi, ɗalɓi ne mbiya mi sellaani ga, ɓe mbiya mo jogii gese ga. Lima taquluna ma la taf'aluna? Holko kaalirton ko on mbaɗata? Ngannde koye kabura. Mawni. Anani dey maqtan kutuya. Indallahi to Allah to. An taqulu nde kaalaton ma la taf'aluna ko on mbaɗata. Inna Allaha Allah noon. Yuhibbu omo yiɗi alladhina no ɓeen yuqatiluna ɓe ene kaɓe. Fi sabilillahi e diine Allah saffan. Ene mbaɗi sappeeji. Ene tiiɗi ka annahum sa yii ɗumen. Cikkata ɓe bunyanun ko ɓe meheteeje. Marsusun ɗe ngannduɗaa ko takkondiraaɗe. Maadi takkondiraaɗe no wayni. Noon ɓe mbayi. Kamɓe julɓe ɓe. Wazkur jangto id qala Musa li qawmihi. Tuma nde Musa wiyani yimɓe mum. Ya qawmi e yimɓe am. Lima tu'zunani holko lorlirton mi. Anndi ɓe mbino Musa ko guukaaɗo. Kamɓe huɗaaɓe ɓe Allah huɗi ɓe. Wona noon ɓe mbino. No Musa noon wi holko mbiyanton mi. Holko lorlirton mi, holko ngaybinirton mi. Wa qad ta'lamuna te wal haalu oɗon nganndi. Anni min rasulullahi ilaykum ko mi nelaaɗo Allah fewde e mon. Falamma zaghu nde ɓe ooñi ga goonga. Azagha Allahu qulubahum Allah ne ooñi ɓerɗe maɓɓe ga peewal. Wallahu Allah noon la yahdi o fewnata alqawma yimɓe alfasiqina heefereɓe e ganndal. Wazkur jangto id qala Isa ibnu Maryama. Tuma nde ngal ɗo goral wiyani ya bani Israila e heemon ɓiɓɓe Yaquba. Hay o wiyani yimɓe de nde wonno o jeyaaka e maɓɓe. Kanko Isa o jeyaaka e maɓɓe. Wona neɗɗo jeyirte e leñol ko bamum. Hin kanko o jeyaaka e maɓɓe. Ɗum tagi o wi ko id qala Isa ibnu Maryama ya bani Israila, o wiya e mon. Anndi ɓe ñannguɗaa ɓe fof ɓe ko ya qawmi. Ibudullah wona noon ɓe mbiyanno. Ɓen ko koreeji maɓɓe, kanko noon wona koreeji maɓɓe. O wiyani ya qawmi. Inni no mi rasulullahi, ko mi nelaaɗo Allah, ilaykum, fewde mon. Musaddiqan, ko mi gonɗinɗo. A faami? Lima bayna yadayya, ko adiimi, min at-tawrati, ko bannge tawreta. Wo mubashiran, ko mi beltinoowo, bi rasulin, nelaaɗo, mo ngannduɗaa ya'ti, ene jogori aroyde, min ba'di, caggal am, ene jogori aroyde caggal am. O wi, ono wiyete, o wi ismuhu, innde makko Ahmadu, ko ni wiyete. Ma annabi ar caggal am, wiyete ko Ahmadu. Qala ta'ala, Allah wi, falamma ja'ahum, nde Ahmadu o arno e maɓɓe, bil bayyinati, addani ɓe hujjaaji ɗi ngannduɗaa ko ɓannguɗi. Kamɓe heefereɓe, nde nelaaɗo Allah are e maɓɓe, ene addani ɓe hujjaaji peeñɗi. Qaalu, ɓe mbi, haza, ko adda ko, sihrun, ko mbirew, mubinun, peeñɗi. Allah wi, wa man azlamu, alaa ɓurɗo tooñde noon, mimman iftara, e on pepindiiɗo, alallahi, Allah, alkadiba, fenaande. Mbiɗo Allah ene jogii denndidiiɗo. Mbiɗo Allah ene jogii ɓiɗɗo. Ah, tooñɗo de alaa. Ɓurɗo o tooñde alaa e aduna. Wa huwa. O kanko neɗɗo tooñoowo o, jedduɗo Allah o, yuda, omo nodde, ilal islami, fewde e l'islam. Wallahu, Allah noon, la yahdi al qawma adh-dhalimina. Allah fewnata yimɓe ɓe ngannduɗaa ko heefereɓe. Yuriduna, ɓe muuyi kay ko li yudfi'u, mbele ɓe ñifa nuurallahi, sariyaaji Allah, bi afwahihim, ɓe ñifta ɗum kunuɗe maɓɓe. Aha, ɓe mbiya ko mbilew, ɓe mbiya ko wagankaagu. Wallahu, Allah noon, mutimmun, Allah woni peññinoowo nuurihi, annoore mum. Mutimmun nuurihi. Masdar mudafun li fa'ili. Mutimmun nuurihi. Ko mudaf. Walla Allah mutimmun nuurahu, Allah woni jogorɗo timminde annoore mum. Peññinoowo annoore mum wona? O wona masalan maf'ul wonande ismu, anani? Ismul fa'il o? Muzhir o. Walaw karihal kafiruna, hay so heefereɓe mbelaaka kay ko noon. Huwa alladhi, kanko woni on, arsala rasulahu, kanko woni nelɗo nelaaɗo mum, bil huda, nelaaɗo mum bil huda, o neldi ɗum peewal, o diinil haqqi e diine goonga. Ɗum noon ko li yuzhirahu, ha o toowna diina o, ala diini, e diineeji, kullihi, denndaangal mumen. Walaw karihal mushrikuna, hay so heefereɓe rewooɓe jalaŋiiji mbelaaka ɗum, Allah wi kañum woni baɗoowo ɗum. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey mooɗon gomɗinɓe Allah. Hal adullukum, on ngarata mi tindina on, ala tijaratin, e njulaagu, tunjikum, ngu ene danda on, min adabin alimin, e lepte muusɗe. On ngare mi haalana on. Ewa njulaagu ngu ene danda on e lepte muusɗe. Holko woni sababu? Sahaabaaɓe Nelaaɗo sallam meeɗino waɗde batu, tawa Nelaaɗo Allah ne waajiɓe. Ɓe kuli noon. Ɓe pelliti, ɓe mbaɗi batu, keɓe 10. Ɓe mbi mbaɗen, ɓe mbi ngare goo fof seera joom suudu mum. Ewa, ngoppen lelnde, ngoppen lelaade ɗo ɗaati, ngoppen ñaamde ko weli, mbaasen ɓoornaade comci, taw ko juulde tan e koorka tan, taw en ñaamata haa kaaren, en ñaamata teew. On kadi ɓe mbi noon. Tawi ko ni, en mbaɗa heen ɗum en natta aljanna. Nelaaɗo noon nani haala ka, noddi ɓe. Naamndi ɓe, qirri ɓe, kaali goonga. Nelaaɗo wi ɓe, ngare mi haalana on njulaagu ngu ene danda on e lepte Allah. Ɓe mbi hol ngun? O wi tu'minuna billahi. Gomɗinon Allah. Nduumoɗon e gomɗinde Allah, wona kon gomɗi. Oto pirte, nduumoɗe. Wa rasulihi, nduumoɗon e gomɗinde Nelaaɗo Allah. Wa tujahiduna, kaɓeɗon fi sabilillahi, e diine Allah. Kaɓireɗon bi amwalikum, jawɗeele mon ɗe. Wa anfusikum, e pittaali mon ɗi. Zalikum, ɗum mon, khayrun lakum, ɓuri moƴƴande on. In kuntum ta'lamuna, tawde kay oɗon nganndi, annahu khayrun lakum, ɗum ɓuri moƴƴande on. Faf'aluhu, mbaɗee ɗum. So on mbaɗii noon, yaghfir lakum, Allah yaafo on zunubakum, bakkatuuji mon. Wa yudkhilkum, Allah naatna on jannatin, gese, tajri, ɗe ene ndoga, min tahtiha, e les mum, al anharu, calli. Wa masakina, e koɗorɗe, tayyibatan, ɗe ngannduɗaa ko belɗe, fi jannati, aljanna adnin ñiiɓɗo. Zalika, naatde on aljanna, al fawzul azim, woni malal manngal. Allah rokka on oɗo neema, Allah kadi rokka on neema ukhra goɗɗo. Allah kadi rokka on neema goɗɗo. Holi on? Nde neema goɗɗo, tuhibbunaha, mo oɗon njiɗa ɗum. Holi on neema? Nasrun, ko ballal, minallahi, Allah. Wa fathun, e udditaare, qaribun, malliinde. Allah wi, wa bashiril mu'minina, weltin julɓe ɗum ɗon. Weltin julɓe ɗum, onani? Weltin julɓe nasru minallahi wa fathun qarib, onani? Ya ayyuhalladhina amanu, e he mooɗon gomɗinɓe Allah. Kunu, laatoɗe, ansaran lillahi. E janngin meɗen elle ko noon. Kono kamɓe ko Ansarallahi ɓe mbiyata. Ngone wallooɓe Allah. Kama qaala, hono no wiiruno Iisa bnu Maryama, oo ɗoo gorko, o wiyani lil hawaariyiina, wonande hatanteeɓe makko. Katante woni gondiniiɗo, woni sahaaba tan. A nani? Man ansaariya ilallahi, o wi hol balloowo mi feewde e wallude diine Allah? Qaala al hawaariyuuna, hatanteeɓe makko wondiiɓe makko ɓe mbi, nahnu, minen, ansaarullahi, ko minen ngoni wallooɓe Allah. Minen ngoni wallooɓe diine Allah. Fa amanat ɗa'ifatun, fedde heen wootere gooŋɗini, min bani Israila, e bani Israila ɓen kam gooŋɗini, mballi ɗum, a nani? Ɓe mbi Isa ko maccuɗo Allah. Eywa, masalan, Allah nawti ɗum dow asamaan, ko maccuɗo Allah tan, wonaani hay huunde. Wa kafarat, wonti heefereeɓe, ɗa'ifatun, fedde e maɓɓe, wiɓe ko ɓii Allah ɓe, ɓe kam ko heefereeɓe. Allah wi, fa ayyadna alladhina, min cembini ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ko gooŋɗinɓe ɓe. Min cembini ɓe ala aduwwihim, e dow añɓe maɓɓe heefereeɓe. Fa asbahu, ɓe mbattini zahirina, keɓe foolɓe. Sadaqallahu al-azim.